Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe an tedduɓe, mi salmini on, miɗo lanndi sino e jam nokku kala ka wontirɗo. Ok. No mi inndirno noon, mi salmini fow kala naatuɓe ɓe senditan en vidéo on yandi fii yo hewtu woɓɓe goo kadi. E hannde ko yewteten koko yowondiri e géopolitique, honno Europe e aduna luttuɗo on, ko ɗum faɗɗete yewde. Hiɗen anndi wonde buy inna yen yewtu fii ka men, yen terto leyɗe luttuɗe ɗen, kono hannde piiji ɗin foppo hino humondiri. Ko ɗum hino moƴƴi ka on tigi heɓata ko wi'etee kon pinal hunditungal, maa pinal huuɓitungal, ko wi'etee kon la culture générale, e piiji wonuɗi ɗin feƴƴuɗe. E ko luggi kon wonana yimɓe hertorɓe ɓen, pour les spécialistes. Kono on tigi no haani heɓugol pinal ko waawata mo anndinde saa'i makko on ko fewndi. O waawi faamude? Ɗin kadi piiji no haani yewtugol hakkunde men, yewta ka pular men, findina e jamaa men on. E hinaa piiji haanuɗi wongol tun hakkunde jannguɓe ɓen maa muutiɓe ɓen e gannde. Ko ɗum portoɓe woni waɗde ɗo. Siɗa mari jamaa finuɗo, annduɗo ko fewndi, haray ɗa mari doole. Ko yimɓe seenaaɓe tun janngata, ɓe mara ganndal ngal hakkunde maɓɓe, waɗata leyɗe maɓɓe ɗen ɓe mawna. Ɗee leyɗe ɗe yi'oton ɗo fof no yaari yeeso, ko populationji ɗin, jamaa leyɗe ɗen, yaaday woni e laamuuji maɓɓe ɗin. On yi'ataa ɗo leydi tawata laamu ngun no hetti ko jannguɓe laami, laamaaɓe ɓen anndaa ka fewndi, yon hiɓe yaara yeeso. Ko e aduna piiro wonɗen. Yiɗuɗaa, saliɗaa. Ɗa waawi no wonde an a piyataa goɗɗo. Kono goɗɗo memmintaa ma, oho. Hiɗa waawi ka suudu ma, a warataa sonsoliiji ɗin. Kono sonsoliiji ɗin, ɗi aray ɗi ŋati hara a waɗaa ɗi fus. Ko yaa suɓo, a ɗaɓɓay lekki sonsoli, fiya ɓuttinga ma, ma o oye, a accay sonsoliiji ɗin ŋati. Ko e on aduna fewndi ɗen. Hinaa moƴƴugol anniye on hino moƴƴi, kono ɗum non tun yonataa. Si a liggitaali yimɓe ɓen, ɓe liggitete. Si a ɗaynaali yimɓe ɓen, woɓɓe etoto ɗaynugol ma. Ko ɗum waɗi leydi ndi waawataa heɓude doole, si wonaa hara jamaa mayri on kadi hino fini. Enen kadi ka leñol men, o gannde ko janngoyɗen ka duɗe, woni ka diina, woni ka faransiire maa ka engeleere, hiɗen haani artirgol ɗum hakkunde yimɓe men ɓe, yimɓe men ɓe wallitoɗen ɓe, ɓe faama. No ɓe finiri woo, ko wonirɓe ɓe yeeso, maa ko wi'etee kon enen wonduɓe ɓen e maɓɓe waawata naftorgol. E piide misal, ƴette wano Lagine. Si tawi hiɗa yi'i honno jamaa annduɗo ko faalaa no iwtiri ɓaawo ma, goɗɗo goo arataa wayla hakkille maɓɓe ɗen, gollitira ɓe, manipila ɓe. Kono si tawi non an iwtirɓe ɓen ɓaawo ma ko ɓe ɗuuɗi woo, si tawi goɗɗo goo no waawi ɓe sowwinsinde, yilta ɓe, haray a maraa yimɓe. Ko maruɗon jawle woo. Ko samana ko haqqillaaji ɗum. Ko ɗum waɗi hannde yi'oton ɗi mediyaaji. Ɗi mediyaaji woni leyɗe porte, woni ka men. Ko ɗum wonɗon waɗde yi'ude hannde CNRD hino waawi ƴettugol otowal okka blogueurjo. Hinaa fus, si wonaa jogitagol haqqille jamaa on. Ferma radioji. E sooda journaliste ɓe. Sooda intellectuel ɓe. Hein? Awa haray ko piiji hittuɗi anndugol. No anndaa non enen, jamaaji men ɗin hino yiɗi marugol ganndal. Si min ni marugol ganndal, hinaa janngugol. Ko anndugol huunde nden mara. Ko haanunoo kon hannde, yahuɓe ɓen ka universitéji fow, mo kala e men ƴetta ɗum seeɗa e waqtu mum on, Moƴƴina si ko YouTube, moƴƴina si ko Facebook, si ko TikTok, walla ndeyginande jamaa men on hella ka ɓe faamiri ɗon. Hella ka ɓe faamiri ɗon. So yimɓe ɓe ɗo ina enen ko jiina tun jokkuɗen, ko ɗum ɗon tun hinniɗen. Jannguɓe ɓen diina yontere kala ɓe waɗa bayaana, ɓe waajo. Yimɓe ɓen annda e piiji buy e nder waajuuji maɓɓe ɗin. Jannguɓe ɓen kadi médecine ka men, si ɓe yaltayno e kaso ngo ɓe waɗa ngon, e kankirawal ngal ɓe waɗa ngal, wondema si a janngi, hinaa ya wowlu Pular, hinaa ya wowlu Maninka, hinaa ya wowlu Kisi, seede a janngi ko sey ko français wowlata. Ɓe ara, ɓe waajo yimɓe ɓen, ɓe yewta ɓe, haray no ñabbeeli buy no ɗuyti, pinal buy fii cellal haray no woodi. Ko wano non kadi jannguɓe ɓen agriculture, remugol, si tawno kamɓe kadi ɓe arde, ɓe moƴƴina conférence ji, ɓe yaha wano Fulawa, nafa remugol, si ñabbeeli no nangi on no neemaaji ɗin, ɓe wallito ko honno ɗum waɗete. Yimɓe ɓen buy kadi heɓay pinal remuru e anndugol ɗum no hitti. Hein? Aynooɓe ɓen hara kadi no woodi wallitooɓe. Société men on hiɗen wondi e gannde. Kono hiɗen waɗi ɗen ɗon gannde ɗe gollitiraama won si ko e nder bureau, maa si ko e nder lekkol. Ko faljere men nden non. On waawde faamude, ganndal maretaake. Ganndal kono ngal saakitiri woo ngal nafiri. Kono ngal saakitiraa woo société mon on yaari yeeso. Alaa nafa an tun yaa wonu ganndo hakkunde yimɓe ɓen. Tentini non jamaa mon on. Si a maayii, ɗaanoto. Yimɓe goo kadi aray ɗannina ɓe. No saakitirɗen ganndal hakkunde men woo ɓeydirɗen dolnugol. Hinaa o ko jamaa on hinni kon hannde wondema ko okkoreede mbuuɗi. Non. Ko ganndal saakiteten, ganndal kadi wondungal e pinal. Ko ɗum mawɓe men ɓe kadi waɗunoo arano. So hino hari, si ɓe yaltino ɓe foolay ɓe ɓe wonnoo ɓe ukkondirde, hinaa doole tun ɓe ɓuri ɓe. Ko hari hiɓe wondi e pinal, ɓe wondi e ganndal. So yii France, Europe waawi arde colonisa jamaa on ɗo fow, hella 17, 18e, 19e siècle, hinaa doole ɗen tun ɓe jogii. Ko hari ɓe jogii ganndal, ɓe saakitude hakkunde maɓɓe. Hein? Haray ko ɗum ɗon mi, ko ɗum mi waɗanta ɗiɗo piiji. Waɗugol noone kala fii yimɓe ɓen waawu faltagol seeɗa. Ko gooto tun gaynata, kono non ko mo kala yo waɗu yeru ko waawi ko. E fewndo ko waawi ɗo. Mi tori, senditanen vidéo on no. Vidéo on. He, wo, c'est parce que qu'ils étaient aussi plus nombreux. He, ko ɗum waawata en ɗaynugol. O yii, ko windi kon, c'est parce qu'ils étaient aussi plus nombreux. Wo ko ɓa Porto ɓen no ɗuuɗi ɓuri luttuɓe ɓen. Sifa ɗum ɗo, sa yi'a inay ko goonga. Kono ko noone e majjingol yimɓe ɓen. Congo e Belgique, konto ɓuri ñalɗude? Congo e Belgique. Congo colonisi, ano, Belgique colonisi Congo. Congo ko laabi 100 Belgique, maara no ɓuri. Roi belge on, o wari entre 10 à 15 millions Congolais. Haa jooni population on Belgique on, ɓe ɓura 15 millions. O yii, ɓe ɓura 15 millions. Angleterre e Nigeria, ko mo ɓuri yimɓe? Nigeria no ɓuri Angleterre yimɓe. Angleterre e Inde. Nebe. Hey. Wo en 1900, ko ɓini, ko sifa ɗi étude ji ɗo, ko ɗum majjinta yimɓe ɓen. Européen ɓe ɓen. An ko wonɗa inde ko ɓaahi ɓe ɗuuɗi ɓuri yimɓe luttuɓe ɓen. Ko ɗum ɗon tun ɓe gañori. Musidɓe no yurmi. No yurmi musidɓe. No yurmi nani. Ko min non ko sifa hiɗen mari piiji ɗen ɗaɓɓitata. Enen en joɗɗo tun jonne résultat. Ko wonɗa ko windude na gonga. A wawata la wi'ude Européen ɓen ko ɓe contrôle aduna on ko ɓa hari ɓe ɓuri ɗuuɗude. Na gonga. Chine hari no ɗuuɗi gibilaw. Musidɓe, no yurmi. On ɗon, ko mi woni e wattande ɗo. Vous ne voulez pas voir la réalité en face. Mi doit ko perdude temps an e juuɗe ma. Soɓe. Réalité an inna ko Europe ko ɓe colonise reste mon no ko ɓaawi ɓe ɗuuɗi. Ko ɗum no wonte réalité on. Mi hana perdugol temps an e juuɗe ma. Awa ni ni haray mi tanƴini tun, Nigeria kan no duwano colonise Afrique fof. Ɓa haray ko ɗuuɗal ngal. No kirɗitode. Yeetolan Belgique ko no waawiri colonisirde Congo. No yurminani. Kono Angleterre waawiri colonisirde hono Inde e Pakistan. E Bangladesh. On no mi wattana en ɗo e vidéo Macron. Ko on vidéo ɗon wattinilan haqqil fii yo mi waɗu o live géopolitique ɗo. Ko Macron won en jentaade. Miɗo tanƴini o discours Macron ɗo, si o wattanaama yilla, goɗɗum no e nder makko. Goɗɗum no e nder makko. A waawde faamude. Musiɗɗo, ko ɓantaare fulɓe, analyse ma on ko superficiel en, ko humbuɗo. Ɗa hatto ñini luggingol. C'est superficiel. No, himo lumbi, himo humbi. Kaka hoore ndiya wonɗa, ukko ley. No gasa a yi'ay goɗɗum ka ndenka. Ok, ko discours o mi faala e ɗumanno. L'hégémonie occidentale sur le monde. Nous nous étions habitués à un ordre international. Watte illa nani. Depuis le 18e siècle, nous sommes sans doute en train de vivre la fin. Ko 4 minutes. Mi jentinay on, mi yilto mi arta e mum. On waawi faamude? En jentoto discours on, ɓa haray woɓɓe ko waawi français, mi artita e discours on, mi analysa mo gooto gooto. Discours on, yewtoore nden, hinde hitti moƴƴa non. Wattugol yilla e a faamay ka aduna on fewndii ɗo. Miɗo tanƴini Macron on heɓi waɗgol yewtoore. Kono so watti yilla, ko nde ɗo min on mi addani on ɗo yo on jento. Si tawi on tigi no anndude kon fewndii, a waaway faamude piiji buy no e nder yewtoore nde. Sa woowaano anndude, sa watti yilla kadi, a jentike ko mi analysata ɗo kon, a ɓeyday kadi waawude faamude. Ok. Ko mi inni on ko en wowtu waɗgol sifa ɗii ɗo kadi ka haala men Pulaar, findingol yimɓe men ɓen. Ko discours Macron on mi woni ɗumannaade. Hina obligatoire ɗi piiji ko yon e français tun. Non. Jentoɗon, jentoɗon mo hakkil. Nous sommes sans doute en train de vivre la fin de l'hégémonie occidentale sur le monde. Nous nous étions habitués à un ordre international qui, depuis le 18e siècle, reposait sur une hégémonie occidentale. Vraisemblablement française au 18e siècle, par l'inspiration des Lumières, sans doute britannique au 19e grâce à la révolution industrielle, et raisonnablement américain au 20e grâce aux deux grands conflits et à la domination économique et politique de cette puissance. Les choses changent. Et elles sont profondément bousculées par les erreurs des Occidentaux dans certaines crises, par les choix aussi américains depuis plusieurs années, et qui n'ont pas commencé avec cette administration, et qui conduisent à revisiter certaines implications dans les conflits au Proche et Moyen-Orient et ailleurs, et à repenser une stratégie profonde, diplomatique et militaire, et parfois des éléments de solidarité dont nous pensions qu'ils étaient des intangibles pour l'éternité, même si nous avions constitué ensemble dans des moments géopolitiques qui pourtant aujourd'hui ont changé. Et puis, c'est aussi l'émergence de nouvelles puissances dont nous avons sans doute longtemps sous-estimé l'impact. La Chine au premier rang, mais également la stratégie russe, menée, il faut bien le dire, depuis quelques années avec plus de succès. J'y reviendrai. L'Inde qui émerge, ces nouvelles économies qui deviennent aussi des puissances, pas seulement économiques, mais politiques, et qui se pensent, comme certains ont pu l'écrire, comme de véritables États-civilisations, et qui viennent non seulement bousculer notre ordre international, qui viennent peser dans l'ordre économique, mais qui viennent aussi repenser l'ordre politique et l'imaginaire politique qui va avec. Avec beaucoup de force et beaucoup plus d'inspiration que nous n'en avons. Regardons l'Inde, la Russie, la Chine. Elles ont une inspiration politique beaucoup plus forte que les Européens aujourd'hui. Elles pensent le monde avec une vraie logique, une vraie philosophie, un imaginaire que nous avons un peu perdu. Et donc tout ça vient nous bousculer très profondément et à rebattre les cartes. Je ne parle pas évidemment de l'émergence africaine, chaque jour confirmée, et qui se traduit aussi là par une recomposition profonde, et j'y reviendrai aussi. Le risque, dans cette grande bascule qui se double également d'une bascule géopolitique et militaire, nous sommes dans un monde où les conflits se multiplient, donc je vois deux principaux risques. Le premier, c'est que ces conflits font de plus en plus de victimes civiles et changent de nature. Regardez les théâtres d'opérations partout dans le monde. Et la deuxième chose, c'est que l'ensauvagement est reparti. Et là aussi, l'ordre sur lequel reposaient parfois nos certitudes et notre organisation est en train de disparaître. On abandonne les traités de contrôle des armements qui venaient là aussi de la fin de la guerre froide, chaque jour dans l'innocence et le silence. Tout ça doit nous poser des questions profondes. D'abord, nous faire constater que les habitudes, les dogmes qui étaient les nôtres ne sont plus valables. Et ensuite, ça doit nous conduire à interroger notre propre stratégie. Parce que les deux qui ont aujourd'hui des vraies cartes en main dans cette affaire sont les États-Unis d'Amérique et les Chinois. Et ensuite, nous avons un choix par rapport à ce grand changement, ce grand basculement. Décider d'être des alliés minoritaires de l'un ou l'autre, ou un peu de l'un, un peu de l'autre, ou décider d'avoir notre part du jeu et de peser. Guerre en Ukraine est entrée dans une nouvelle phase périlleuse. Nous sommes sans doute en train de vivre. Ok, musidɓe, kun vidéo kun 4 minutes ɗo. Macron o ñoggi adna Allah on, adna on fof ka fewndi ɗo. Kun vidéo on ɗo. Si tawi ɗa anndi gon kon feƴƴude. Macron ñoggi adna Allah on fof e kun vidéo makko ɗo. Kontinanji ɗin fof, leyɗe ɗen fof ka fewndi ɗo, kamɓe Europe, Asie, Afrique, Amérique. E nder kun vidéo on ɗo kadi, o ƴetti gibi Porto hetti doole. Haa hannde ka fewndi ɗen ɗo. On faamude, hina discours hum mono mana hum. Mi hawrondi tun e vidéo on kun. Min no, hiku ñoggi. Kun ɗo on, hikun haani wongol ɓaaɓawol. Kono ko hen ɗum vidéo on ko woni e ñoggande. Vidéo on ko woni e yewtude, kanko tigi ko woni e yewtude ɗo. O déclarana e woni, o wondema Occident, ko kamɓe tun ko ɓe wonno kon hiɓe weddodi aduna on. O wi'i o ɗum ɗo lanni. Andi, hino woodi konngol wi'ungol, après l'arrogance, c'est l'effondrement. Ɓaawo mawnintinaare, alaa yeeso ton so wonaa yanugol. Ko ɗum woni heɓude Occident ɗo, ko ɗum woni heɓude Europe ɗo. Hari ɓe miijike, alaa civilisation waawɗo ɓe liɓude. Ɓe hetti aduna o. Hay winndoowo, winndiyankeejo goo, hino winndunoo fii ɗum ɗon, mi aranay on e mum. Jooni mi watta e vidéo on, jentoɗen mo. Macron ko fuɗɗani en ɗo ka giral 18ɓal, 18e siècle. O arani en haa giral 21ɓal ngal, 21e siècle. Ko ɗum ɗo o ñoggani en. Ko sabuna si en watti yilla, hella ko wiyetee kon le Moyen Âge, ma al qurunul wusta. Hari on saa'i Europe hino jippiti, ko julɓe ɓen marno doole. En alaa arde e civilisation ji ɗin fow ɓaawo. Ko civilisation julɓe ɓen iwi, civilisation occidentale on ari porto ɓen ɗo. Fewndo dans le Moyen Âge, ko julɓe ɓen ɓurno marde doole. Fewndo ɓe contrôle no Espagne, fewndo ɓe jogino gande, hiɓe yalti ɗuman ni haa Empire Ottoman on, ittandema 16e siècle. 16e siècle, 1500 e goɗɗum, porto ɓen ɗo kamɓe kadi ɓe fuɗɗi révolution maɓɓe o. On faami? On siècle Renaissance, asru nahda. Ɓe fuɗɗiti. Ittandema 18e siècle. Tawi porto hannde kadi jooni ɓe woni maître monde on. Ko kamɓe fayda, ko miijooji maɓɓe woni yowde, ko économie maɓɓe, ko no ɓe woni non yi'irde aduna on woni yaarugol. Ko ɗum Macron woni e yewtugol ɗo. Jooni, mi arten non jentoɗen mo seeɗa seeɗa. Ni non. Nous sommes sans doute en train de vivre la fin de l'hégémonie occidentale sur le monde. Nous nous étions habitués à un ordre international qui, depuis le 18e siècle, reposait sur une hégémonie occidentale. Vraisemblablement française au 18e siècle, par l'inspiration des Lumières. Ok. O wi'i, wo hiɗen e saa'i ko tawde pattinande Occident ɓe ɓen, leyɗe Europe de l'Est haa Amérique. Ko tawi kon hiɓe weddodi aduna on, ko kamɓe woni fewjude, wo hiɗen e saa'i ka ɗum ɗon woni yiltitorde ɓaawo, woni ñobbaade. Hari aranu hino yaajude. Influence maɓɓe on, contrôle maɓɓe aduna on, o ittandema 18e siècle. O wowlani en ɗon wondema ittandema France ardino 18e siècle. Eɗen waawi anndintinde France, hari ko royaume absolu woni ɗon, monarchie. 18e siècle. So inni noon 18e siècle, ko hella 1700. Ko on kadi ɓe inta le siècle de lumière. Asru Nour. O wi'i ɗo, wo e on siècle ɗon, hari ko France wonno ardi hella ka gandal, hella ka njuɓɓudiiji. Tawi on say France, e on siècle ɗon, France heɓuno roi wano on Louis 14, 15, 16. Eɗa anndi ko Louis 16 woni ko wara. Hannde kadi ɓe artiri république on. Ko kanko on no sakkita, on woni sakkiti laamagol wongo roi France. Ɓe wari mo kanko e Marie Antoinette, ɗum ko ɓeyngu makko. Hella 1700, hella 1798. 1798. Ko kañum wondi e Révolution française o. On sa'i ɗen anndi hari France, dental ngal hino sendi e mojoɓe tati. Eɗen mari ardiiɓe ɓen ka diina, on fewjayɓe ɓen ko wiyetee ko rijalu din, ma clergé. Hiɗen mari salndugo a tabaqal al aristocratia, aristocrate ɓe ɓen. Yimɓe maruɓe ɓen leyɗe, maruɓe ɓen jawle, tawata ɓe ittata sagalle, ɓe ittata impôt. Hiɗen mari mojobere tammere nden, population gollowo on, ko wiyetee kon alfa on, remooɓe ɓen, e bourgeois ɓe ɓen gollinayɓe ɓen ɗon. Ko ɗiɗo wonno France. Yimɓe ɓen tampi, ɓe révolti, révolution française on o waɗi, ko min yon kon e hella e 1798, ɓe yalti e lanɗo on, ɓe wari lanɗo on. Eɗen andi ɓa ɓe wari lanɗo on, ɓe déclari droit de l'homme, ɓe droit de citoyenneté, ɓe yaltini sokaɓe ɓen ka prison Bastille. E ɗin on piiji fof hande kadi France woni none e yaltinowo ko wiyete kon jojjandeji neɗɗanke e aduna on. France hande kadi woni joni prodisowo. Hande kadi civilisation ka yaasi. Ko France woni ko wiyete kon défendowo droit de l'homme. Ko e nder on ndin juɓɓude ɗo laïcité kadi ayi. On sey sendindirgol diina e politique. France on se ɓa crise on waɗi kadi hari France kadi no marno ko wiyete kon jannguɓe wonnoɓe sabu révolution on yo o yaltu. Eɗen mari wano Voltaire, ko philosophe ñoñano. Eɗen mari Rousseau. Ɓeɗo fof ko yimɓe maruɓe battinande révolution française on, droit de l'homme on raaɓi nokkele buy Europe ha Amérique. Ɓe eti noon hannde kadi yaltingol ɗum ɗon, ndin ɗon juɓɓudi. Ko ɗum woni en yewtude hella France. Ko yo waaw fam, ko ɗum woni 18e siècle, hucciti wondema hari on sey France ino dari, France golli o noone civilisation mo wonɗen yiwde ɗo, naɓaɗo e aduna on fof. Ko ɗum woni, ko ɗum o yewti en ɗo. Joni, arten kadi. Ko manditotoɗen. Par l'inspiration des Lumières. Ok, ko manditotoɗen ka France, ko révolution française on, e déclaration des droits de l'homme on. Ko ɗum o fala en yewtugol. Ok. Vraisemblablement française au 18e siècle. Ok. Par l'inspiration des Lumières. Sans doute britannique au 19e grâce à la révolution industrielle. Ok. O inni en ɗo kadi njuɓɓudi ndi France waɗi ndin système Occident on, ko sabu révolution française on. France hande kadi on no addi. Joni golloɓe no mari droit ji, citoyen ɓe no mari droit, hina église on tun fewjata, ma roi on tun. Droit de citoyenneté hande kadi no woodi. 19e siècle, ɗum ko hella 1800 et quelque. 1800 et quelque, Angleterre waɗi ko wiyete kon hubbande mbaylankaaku ma tafugol piiji. Hubbande, tafande, moƴƴingol piiji. A thawra sinaiya. Ma ko wiyete kon la révolution industrielle. Angleterre, 18e siècle, ko ono 19e siècle, ko ɓe innayno Angleterre ko laamateeri ndi naange mutata e mum. Ɓe jogino ittande ma Japon. Yeeso Japon ton, ilji wonɗi ɗin ton, ga naange fuɗirta ton. Ha Alaska, Amérique to, ko hakkunde ɗo naange fuɗata. Si naange ngen fuɗi bimbi, ko e leydi ka lanɗo Angleterre on laami nge fuɗata. Nde nge mutoya, kaka o fewjata kadi nge mutata. Ko ɓe innata ko al imbratoriya allati la taghibu anha shams. Ko non Angleterre noddirteno. Ono royaume britannique on. Laamateeri ndi naange mutata e mum. Bimbi e kiikiiɗe, ko e leydi makko, kanko lanɗo on, ɗum on wonata. Angleterre hari hande kadi yimɓe ɓen no mari jawle. Angleterre yehi nokkele boyi Afrique, Inde, Asie, Amérique. Ɓe fuɗɗi hande kadi ko wiyete kon investisugol en jawle. E tawde ɗum kadi hande kadi ono ko wiyete kon charbon, ma ko wiyete kon kembu, ko ɓe sunnata machine ji ɗin golla. Tawi ɗum ɗon kadi wawi yaltugol. Ɓe watti moƴƴinde hande kadi machine à vapeur, ko wiyete kon al ala al bukhariya, ma locomotive, à vapeur, train gollitirayɗo charbon, machine ji moƴƴinayɗi piiji industrie on waawi ɗumannagol moƴƴa non. Hari arano yimɓe ɓen ko juuɗe ɗen gollirta. Kono révolution industrielle on ka huccino Angleterre, yimɓe ɓen acci hannde kadi gollirgol juuɗe ɗen. Ɓe watti gollirgol aalaaji kesi wona ɗi moƴƴineede, gollitirayɗi ɗin ko wiyetee kon gaz, gollitirayɗi ɗin curki. Ɗum ɗon kadi walliti waɗi yaltande hesere hella ka remuruuji e hella ka moƴƴingol piiji. Masinji moƴƴina, geseele ɗe watti jooni e nokkuure fanɗunde, hiɗa waawi remude laabi buy. Yimɓe ɓen kadi no waawi ko wiyetee kon heɓugol ka ɓe golla, ɓe heɓa njoddi. Ko wano non kadi Angleterre ton kadi ɓe moƴƴini système bancaire. Jamaa no waawi wallinde mbuuɗi mum ɗin ka banque. Banque ji ɗin hino waawi ñawlude yimɓe ɓen. Banque ji ɗin no waawi soodude yeeyita. Ɗiɗo piiji fow walliti piiji ɗin avanci. Gollooɓe ɓen ɓe watti moƴƴinde ko wiyetee kon association ji. Syndicat heɓi darantooɓe fii gollooɓe ɓen. Ɗiɗo piiji fof waɗi Angleterre. Hannde kadi Angleterre njuɓɓudi maɓɓe ndin, kamɓe kadi walliti e révolution française on. Ɓe watti huccitude. Fii kala révolution industrielle on kadi moƴƴino yimɓe tampuɓe moƴƴa. Hakkunde jogiiɓe ɓen ko wiyetee kon capitalisme on, système on, waɗi yimɓe tampuɓe moƴƴa e yimɓe hettiiɓe moƴƴa. Ko ɗum ɗon kadi wanno haa socialiste kadi yalti contre on système ɗon, ma marxisme. En anndi Karl Marx e njuɓɓudi ndu adduno ndin fii heɓɓitagol goɗɗal distance wonɗon hakkunde gollooɓe ɓen, yimɓe tampuɓe ɓen e yimɓe hettiiɓe ɓen. E ɗum ɗon ko hella Angleterre on. Jooni feƴƴen kadi ko wi'en no en waɗi 18e siècle, 18e siècle France, 18e siècle Angleterre, jentoɗen mo ko wi'en kon kadi on siècle hikkiɗon ɗon. Ok. Vraisemblablement française au XVIIIe siècle, par l'inspiration des Lumières, sans doute britannique au XIXe grâce à la révolution industrielle, Ok. et raisonnablement américain au XXe grâce aux deux grands conflits et à la domination économique et politique de cette puissance. Les choses changent. Elles sont O yeetike en hannde hono système occident on ko o waali kon 18e siècle, ɗe waawi mo okkude France. 19e siècle, ɗe waawi okkude Grande-Bretagne, Angleterre. Wo 20e siècle, ɗe waawi wi'ude hari ko Amérique ardi. Ko yewti en wo sabu hareeji adunayankeeji ɗin ɗiɗi, les deux guerres mondiales, الحربان العالميتان. Guerre ji mondial waɗɗi ɗin, ɗi fow 20e siècle, ka giral 20ɓal, ɗum ko 1900 e goɗɗum. 19e, hono 20e siècle, ɗum ko hella 1900 e goɗɗum. 1917 haa 2000. Ko ɗum ɗo wiyeten giral 20ɓal ngal. Ɗum ɗo wiyetee giral 20ɓal ngal, 20e siècle. O inni Amérique heɓi battinande njande hella ka hare aranere, ɗum ko 14-18, 1914, 1914, haa 1918. Kono no haani anndintingol, Amérique ukkanooki e gere on law. Amérique ko hitaande ukki e gere on. Amérique ko ukki e gere on ko 1900, honno Amérique ko ukki e gere on ko 18, ko 17, honno 18. Ko hitaande Amerik ukki e gere on, ɓe tawa e lanningol gere on. Onno ɓe waawi foolde Allemagne e alliéɓe mum ɓen. Allemagne, Italie, Autriche e Empire Ottoman on. Empire Ottoman on hari ko allié Allemagne, ka julɓe ɓe wonirno ɗon. Empire Ottoman on ɓe tawano e deuxième guerre, on première guerre mondiale on. Deuxième guerre mondiale on ɗon kadi o fuɗɗi hende 1939 haa 1945. O fuɗɗi 1939, o lannoyi 1945. Kono ɗon kadi Amerik ko ukkiti e gere on tigiri, ko 41, 41 haa 45. Kono ɗiɗo gereeji waɗi Amerik jooma doole. Ko fii hen ɗum, Europe hari no hinni piirooji ɗin, Amerik ka maɓɓe hino woɗɗi. Ɓe wonti hannde kadi wallitorayɓe aalaaji ɗin, e ko wano non kadi économie ko ñaametee. Ɓaa Europe ga, ko gaa gere o wonno waɗde. Ɓe anndi Hitler, o ari, o faalaa hettude Europe fow. O nangi wano France, o nangi partiji e Russie, e nokkeele buy Europe ɗo o nangi. Européen ɓen ɗo ɓe immi, Amerik kadi wallitii ɓe, e kañum e Russie, fii hettugol gayna fii Hitler. E on saa'i ɗon, ɓaa gere on ko ga wonno waɗde, Amerik, continent mum on no woɗɗi, Amerik wonti hannde kadi jooni wallitotooɗo fii aalaaji ɗin, e ñaamiteeji ɗin, e noodineeji ɗin. E sifa ɗin non piiji. Ko holli hannde kadi Amerik ko yo produisa woɓɓe goo. Ɗum ɗon addi Amerik heɓugol ganndal moƴƴa, heɓugol noone e doole militaire, ɗimmun ɗum kadi e hoore kadi économie tiiɗuɗo. Tawi hannde kadi ko fewjodetee wo ko bee Amerik tawee. Amerik walli ɓe, ɓe hetti. On Hollande ɗo tigire kadi Hitler jattuno ɗo. Ɗiɗo piiji fow jonni Amerik doole njane non. Tawi hannde kadi ka 45 lannuno Deuxième Guerre mondiale on, ka lannuno, Amerik hino mari jawdi, hino ñawli Europe buy. On saa'i ɓe ukkondiri kadi e ko wiyetee kon guerre froide. La guerre froide. Hare ɓuuɓunde. Ina non hare ɓuuɓirde wande ndiyan an ɗo de. Si ɓe inni hare ɓuuɓunde, no gasa hara ko hannde nan ɗon ngol ɗon konngol e Pular. Ko en wiyetee hare ɓuuɓunde, la guerre froide. Ina wondema ko e jangol ɓe wonno piirude, ma goɗɗum no woodi toon ɓuuɓu. Ko njanɗuɓe ɓen ɗiɗo, ma njanɗuɓe ɓe woni piirudude. Kono ko sera ɓe woni piirudude. Ina kamɓe woni piirudude tigi. Russie, ko kan, ko Europe de l'Est. France, Angleterre, Allemagne e Amérique yi'aaɓe wondema ko pinal gootal ɓe kafidi. Ko wondema ko pine sertuɗe. Occident ɓee ɗoo hiɓe yi'i wondema kamɓe hiɓe mari njuɓɓudi gurdam gootum. Ɓe mari système libéralisme. Hiɓe mari système droit de l'homme no ɓe faamiri feere. Hiɓe haldi dartodangol système sécurité. Ɓe ƴetti ɓaa Deuxième Guerre mondiale on lanni, ɓe waɗi Russie wondema ko yimɓe ɓe kafida pinal. Jooni non, Russie hino mari aalaaji njani. Russie hari hiɓe marno ko wiyetee kon Union Soviétique on, hiɓe contrôle leyɗe buy, ɓe waawataa tun yanirde non. Kamɓe Occidentaux ɓen ɓe haldi jooni yo ɓe eto fii no ɓe liɓira Russie. Kamɓe on hannde kadi ɓe hetta aduna on. Ɓaa ɓe waawi gaynude Hitler, ko kanko wonno ñaamude ɓe ɗo fof, watta ɓe maccuɓe, ko kan hay Français en ko yo wowlu Allemand, Deutsch. Ɓe wallindiri, ɓe gayni fii Hitler, ɓe inni jooni kadi ɓe wallindir kamɓe on ɓe gayna fii Union Soviétique. Ɓe naati non ko wiyetee kon guerre froide. Min e ma, Amérique e Russie alaa piirudude tigiri. Kono mo kala e maɓɓe ka mari problème, oya soutenay. On problème ɗo. Fii tun no oya lo'ira. No annda leyɗe njane ɗen ko hendu ɗe jogii. Ko économie e militaire on. E politique on, diplomatie on. Si leydi ndin sonjorii non économie on, hannde kadi militaire o waata yogol. Crise waɗay nokkeeli ɗin fof. Se ndaari wano Première Guerre mondiale on ko sonji Empire ottoman on. Na ɗum wonanɗen ɗo hannde. Ko tawde hari Empire ottoman on heɓi crise économique. Ko ɓe innaynooɓe ka sakkitorum, ko wondema ko, hono ko ɓe innayno hay roi on arrajulul marid. L'homme malade. Ko ɗon ɓe noddirayno monde islamique o. Ko wondema neeɓata o maayi. Kono mi alaa on waɗande ɗum ɗo. Na ɗum ɗo woni golle men ɗe. On sayi ittande ma 45 haa 91. Ittande ma 1945 haa 1991. O hakkunde ɗo gere waɗi hakkunde Amérique, ma kan Occident on, e Union soviétique on, Russie e jokkunooɓe ɓe ɓen. Gere waɗi hakkunde maɓɓe, kono kamɓe on ɓe pirali direct. Mo kala maɓɓe soutena on no rival jo oya. Se ƴetti wano gere Corée, on no Corée on, hakkunde Koreeji ɗin ɗiɗi. Se ƴetti wano gere on Vietnam. Se ƴetti wano gere feƴƴuɗo on, e on Afghanistan, Russe ɓe ɓen e ɗuma on. On sayi kan occidental on, ɓe eti, ɓe waawi, ɓe lanci on no Union soviétique on, leyɗe buy sorti, lanci, hannde kadi Russie wonti leydi. Almanji ɗin ɗiɗi hawtiti. Maadi ndin Berlin ko sendunoo kon Almanji ɗin ɗiɗi. Alman ka funnaange, Alman ka hirnaange, ɓe watti leydi wootiri. Hannde kadi jooni aduna on weddora Amérique tun mari doole. On waawde faamude. Amérique, hannde kadi weddoli aduna on. Ittande ma non 91, 1991, haa 2011 septembre ɗo, Amérique hino weddodi ko Amérique woni fewjude kala ko faala. Ɓe yaha e gere mo ɓe faala, ɓe acca gere mo ɓe faala. E yii gere mo ɓe yehi on Irak, 91, guerre du Golfe arano on. E yii kadi ka ɓe yehi 2003, e yii ko feƴƴi Afghanistan, e yii ko feƴƴi Libye kon. Ɗum ɗon fof Macron o ñoggoto ka yewtore makko ɗo. Macron inni wondema haray palje waɗi. O inni palje goo ko Amérique tigiri waɗi ɗe. Palje goo ko kamɓe tigiri waɗi ɗe. E piide misal, Amérique ko yehi kon attaque koye Irak, ɓe rewraali hay ka Nations Unies, hari ko erreur. France koye opposé no. France ko yehi kon naatoyi ɗo Libye, ko erreur. France, ma ko wiyete kon Occident ɓe ɓen, ko ɓe inni kon kamɓe ɓe défenday droit de l'homme. Ɓe yaha ɓe walla régime ji dictatoriaux ji. Ɗum ɗon kadi ko palje. En artay ɗum ɗon fof ɓaawo o sifoto ɗo ko ɗum ɗon feƴƴiri. Jooni non, 21e siècle, ka jiral 21ɓal, 21e siècle ɗo, Occidentooɓe ɓen, hari kamɓe ɓe miijo piiji ɗin fof ɓe jogike. Weeti tun bimbi, ɓe yi'i e Russie no artude dey seeɗa seeɗa. Russie o mo men miijino men wari men surri, no immitaade. Chine, mo men ƴettuno wondema hina hen huunde, o watti feƴƴitaade e baŋŋeeji goo, hella économie, hella technologie. Inde, ɓe men coloniseno, ko e juuɗe amen ɓe hetti. Watti hannde kadi heɓugol konngol, woni ko économie, woni hay diplomatie. Afrique, ɓe men dooluno, ko menen tigiri jonniti ɓe hoore maɓɓe. Ɓe watti men yeddude. Ko feƴƴi ɗo kon pays l'AES ji ɗin ɗo. Ko jooni non ɓe woni yi'ude, wondema kamɓe ko ɓe miijino kon ɓe hetti aduna on, goɗɗo waawataa hewtitagol ɓe, Ko ɗum hannde Macron woni arde ɗo, awa en feƴƴitaama. Ɗo noon kadi e nder yewtere Macron nden himo sendi Amérique e Europe. Ko kamɓe noon wonno allié, kono piiji ɗin change. Ko ɗum nantoɗon ɗo ina wo palje goo waɗino ko neeɓi, haray na o régime Trump ɗo waɗi mo. E nder yewtere makko nden ɗum gasa wattila nde yewtere. Himo jaɓi wondema palje Donald Trump hino waɗde. Kono palje ɗe Amérique waɗi ɗen, wo ko adi Trump kadi arde hari palje waɗi. Kamɓe kadi Europe ɓe waɗi palje. Ko en no hikki wowlugol ɗo, no gasa livre no woodi mo fow, mo buy e mon anndi. Si mo woni inde livre on, ko ɓen tamo ko Nihayatu Tarikh wa Akhiru Insan. Ko moƴƴini deftere nden ko Francis Fukuyama. La fin de l'histoire et le dernier homme. Ko noone e article o winndunoomo, o watti mo hannde kadi comme livre. Livre on ko yalti ko en 1992. Ko ɗum woni innude Nihayatu Tarikh, ou bien sakkitorde taariha. O yiɗi o lannode taariha e gorko sakkitoro. Ko ɗum o winnduno e nde ɗo deftere. Deftere nde nde sakiti no moƴƴa non. So on tappi ɗon, tappe tun ka ɗuma o yi'ay. La fin de l'histoire et le dernier homme. Francis Fukuyama, ko américain jo d'origine japonais. Ko théologicien jo, winndoowo fii diina, jannguɗo fii diina, e kadi philosophe jo. Mo mari impact e 21e siècle, 21e siècle hella ko wiyetee kon théorie politique, ma idéologie. Ko no o faala e wi'ude wondema sakkitorde taariha, lannode taariha e sakkitorde gorko on ka hoore leydi. Ko ɗum o faala e wi'ude. O alaa innude wondema le temps s'est arrêté, ou bien az-zaman tawaqqafa. Hannde kadi saa'i on darike. Bani Adama hannde kadi arata ɓawto ɗum ɗo. Na ɗum o faala en yewtude. Ko o faala en innude, ɓaa kan Occident on, coalition on, ɓe waawi yaltude e onno deuxième, onno gereeji ɗin ɗiɗi, les deux guerres mondiales. Ɓe waawi lanninde Union soviétique on. 91, o windi nde deftere 1992. O inni wo camp libéral on, le libéralisme, wo ɓe fooli. Hannde kadi njuɓɓudi goo arata ka hoore leydi, ko waawi sanjude libéralisme occidental on e noone démocratie ko ɓe jogii kon. Kala civilisation artuɗo ɓaawo ɗo hannde kadi ko ɗo o yuɓɓoto. No waawi non régime ji goo ara. Kono forme ko wiyetee kon e système de gouvernance, yimɓe ɓen hannde kadi yaltata e démocratie occidentale on, yimɓe ɓen yaltata e libéralisme économique mo ɓe jogii on, système bancaire maɓɓe ko kamɓe woni fewjude aduna on. O inni o hannde kadi taariha lanni, hesum alaa arde. Yimɓe kesum non no waawi arde. O inni o hannde kadi bani Adama sakkitoro on, hino waawi wano wi'ugol ko wonde makko on sira'ul idéologie. La guerre idéologique, ko ɗum o faala inde lanni. Kan Occident on domini. Francis Fukuyama, ko non o innete tigiri. So on o moƴƴi janngugol livre on, ma jannga résumé livre on. Ɓaa o moƴƴini on no, o moƴƴini on ɗo livre makko, Occident ɓe ɓen, ɓe tanƴini wondema. Oui, ɗo ko yo waawu faamude, min mi ñoggoto woni. Oui, on no Cuba kadi no tawa e guerre froide on. Oui. Ɗum ɗon Cuba no tawa e guerre froide on. Nani mi woli fii Vietnam, kono ɗo, on e na guerre froide on mi faala développugol. Ko yo waawu faamude e système on, 18e siècle, hari no waawi so tawi ko domination française, idéologie française. 18e, 19e siècle, idéologie, la révolution britannique, industrielle britannique. 20e siècle ko domination américaine. 21e siècle ɗo, hannde kadi noon juhaɗen, Francis Fukuyama ko wolno kon, hannde kadi hina goonga. Portoɓe hari ɓe miijike ɓe lanni dominde. Civilisation ngo kadi arata. Ko ɗum wano, onno mi jannguno oya livre, oya penseur islamique jo. Ko ɓenta, "Maza khasira al alamu al islami min hitati al muslimin?" "Maza khasira al alamu min hitati al muslimin?" Qu'est-ce que le monde a perdu du recul de la civilisation islamique, ou bien de l'effondrement de la civilisation islamique? Cheikh Mawdudi hino wowli toon haala. Haa jooni, kan haala makko wattinay la yiila. O wi'i wo piiji ɗiɗi anndotaako. Wo piiji ɗiɗi anndotaako. Wo go'o, minute mo ɗaaniɗaa on e mum. Minute mo ɗaaniɗaa on e mum. Hiɗa waawi anndude ko e lewru hombo ɗaaniɗaa. Kono a waawataa anndude juste ko e minute hombo ɗaaniɗaa, ko e seconde hombo ɗaaniɗaa. Ko holli ɗaanagol ngol fuɗɗoto woni adi a ɗaanaade. O wi'i ɗo, toɓɓere ɗiɗaɓere nden, civilisation, pinal, waawataa anndude ñande ngal fuɗɗi jippitagol. Ñande ngal fuɗɗi jippitagol. Ɗiɗo piiji ɗiɗi, bani Adama waawataa anndude ko e minute hombo o ɗaani. Civilisation kadi waawataa anndude ko honde tuma o fuɗɗi yanugol. Ko ɗum kadi heɓuno julɓe ɓe. Julɓe ɓen ɓaa kamɓe kadi ɓe heɓi doole, ɓe saakitike, kamɓe kadi ɓe miiji piiji ɗi lanni. Ɓe derfi, ɓe perdi Andalos, Espagne, Portugal, Bulgarie, ɗin piiji ɗon fof. Empire ottoman on ka duuɓi sakkitori, ɓe gollitiri tun doole. Tawi on sa'i Europe hino avancude hella technologie, hino avancude hella gandal. Ka ɓe ɗiwtoyta ɗon, tawi ɓe accii ɓe. Hannde kadi tawi hay armement, ko be ɓe gollitira aalaaji maɓɓe ɗin, aalaaji porto ɓen. Hay équipement militaire. Ɗum lel hari on sa'i Empire ottoman on, si ɓe innino hay lanɗo France on, o waalata, o waalata. E sa'i, fewndo ɓe liɓayno Empire romain on ɗo, Constantinople, ko woni hannde Istanbul. Donc, julɓe ɓen kadi ɓe acciti ko wiyetee kon asbabu nahda. Ko développata leyɗe, ko naɓirta yeeso ɓe terte ɗum ɗon, ɓe naati e piiji goo, ina ɗum woni jonde men ɗen. Occidentaux ɓen ɗo kadi, ka wonno Amérique weddodii e doole ɗen. La seule puissance qui domine tout, Europe e Amérique hino mardi ko wiyetee kon convention, hiɓe mardi OTAN. Hiɓe mardi convention ji sécurité, hiɓe ukkondiri économie, capitalisme e libéralisme, kamɓe kadi ɓe miiji doole goo waawaa ɓe ittugol. Ɓe wonti hannde kadi noone e tooñugol. Ko ɗum on no Macron tigi wowlay ɗo palje ɗe ɓe waɗi ɗon. Ko faljere fuɗɗorta wootere. Si ɗe neeɓoyi, hannde kadi koko liɓata. Occident ɓe ɓen no jeyaa ko faljere ko ɓe waɗi kon. Ɓe waɗi démocratie maɓɓe on, ko fii yimɓe maɓɓe ɓen tun. Ko fii yimɓe maɓɓe ɓen tun. Yaltingol ngol ka yaasi, ɓe waɗi ko politique goo. Ça fait hay ko ɓen tagon droit de l'homme, ko ɓon kon yaltinande yimɓe ɓen. Ma noone e démocratie. Piiji ɗi fof hino timmi ka maɓɓe. Ɓe yimɓe ka yaasi ko e intérêt ɓe fawi. Ɓe ara kadi ɓe ine ɓe défendude. Se ndaari wanno ɓe yaari non Irak. Se ndaari ko ɓe huwi kon Libye. Hara en wowlaali duuɓi colonisation ɗin. Iti, i ɓawto les années indépendance. Donc, ɗiɗo piiji non fof waɗi, hannde kadi woɓɓe goo hino gollude e gunndoo asiatique ɓe ɓen ɗo. Chine hino gollude e gunndoo. E Russie, ittande ma Poutine arti ɗo. Kamɓe kadi hiɓe gollude e gunndoo. So yi wano o guerre Ukraine ɗo ukkugol ɗo fof, ko ndaarugol Russie fuɗɗi artude économie. On no Russie ko puissance haa jooni militaire. Kono hari ɓe mari problème économique. Kono si économie on arti, tawti puissance militaire on, hannde kadi ko dartagol honno puissance occidentale on. Ko guerre froide woni artude. Ɓe inni no, jooni ukken Russie, Ukraine ɗo, lanninen ɓe ɗon. Jooni non ko honɗum maapini Occident ɓe ɓen? Occidentaux ɓe ɓen. Russie e Chine yi'i wondema ko be kamɓe on ɓe jogondira face e Occident e civilisation mo ɓe yi'i on. Donc, hande, ono Russie, ono Chine, ko puissance économie et technologie. Sikkitaaka ɗi duuɓi arayɗi ɗo Chine feƴƴay e ono Amérique. Russie ko puissance militaire. Inde no mari population ɗuuɗuɗo. Kamɓe kadi hiɓe mari place. Ono gandal hino avancude Inde. Économie hino avancude. Hiɓe installade kamɓe kadi. Kono Inde ko honto woni? Inde no hakkunde jaɓaali déclarugol Amérique comme ennemi. Kono noon hiɓe andi kamɓe kadi avantage maɓɓe ko sakkitorta ko wondugol e Chine e Russie. Fii kala ɓe mardi conflit hoy kamɓe e Russie. Donc, Amérique hino suti ma Occident ɓe ɓen ɗo Europe, wondema hella Amérique latine to kadi buy kadi no ukkitaade e kan Chine, Russie. Ɗen andi ko wiyetee kon, ono organisation Shanghai on, ma BRICS. Si ɓee ɗo, kamɓe kadi, si ɓe waawi gaynude haaju, ko ɓe hannde kadi wona contrepoids. Contrepoids. Contrepoids on hen ɗum, Amérique e Europe, sengo. Contre hannde kadi, ɓeeɗa dollar on ko Dominique on, e ɗin ɗon piiji fow. Hannde kadi ɓeeɗa kamɓe kadi no waawi dartagol. En arta e woni hannde kadi fewndo Union soviétique e Amérique marno doole. Ɗum ɗo noon hino goƴini Amérique. Ko ɗum waɗi o problème hannde kadi o concurrence wonɗo hakkunde Amérique e Chine, e Amérique e Russie. Ɗo waawde faamude, Russie hino mari gaz, hino mari pétrole, no gollitirde ɗum ɗon kan kadi comme pression. Si en ƴetti Chine, hannde technologie on ko be gollida e maɓɓe. Si en ƴetti intelligence artificielle on, azzakaul istinai, ɗin ɗon piiji fow hino maapini hannde Occident ɓe ɓe. Ko ɗum non maapini Europe. Ka Donald Trump kadi arno, hari Amérique ko allié maɓɓe traditionnel. No wiirɗen non. Kono hannde Amérique watti weddodagol kañum tun e fewja. Ɗi du on siècle feƴƴuɗo on, 20e siècle, Europe e Amérique fayda ko voie gooto. Ko kamɓe woni on défendude droit de l'homme ka yaasi, ko principe ji gooti ɓe jogii, le libéralisme, conflit ji ɗin ɗo fof ko kamɓe yaadi honno Irak, ko kamɓe yaadi Afghanistan, ko kamɓe yaadi Libye. Kono Donald Trump ari, ittandema 2017, Amérique fuɗɗino yaltugol e engagement ji Europe mari. Wano fii climat on, ono climat on, signugol environnement, défendugol environnement on, ono traité nucléaire, e yii Europe e Amérique, ɓe signiduno kamɓe Iran. Amérique tun e Donald Trump ari ɓe inno kamɓe ɓe yalti. Ɓe oblige kadi société ji européenne ɗin yo ɓe iwu honno Iran. Parce que hari ɓe hendike marché ji. Nini kadi crise wonɗo hakkunde maɓɓe nini. Donald Trump kadi hino waɗi sagalle e hoore maakiteeji iwayɗi ɗin Europe. Mo fawi ɗi taxe, impôt. Mi tañini ɗo yaha ila 30%. Waɗi ɗo lebbi. Européen ɓe ɗo hiɓe gerdude fii yo ɓe riposte. Kono haa jooni ɓe nde waɗo neere neere wota yew affrontement enen Amérique. Ɗa anndi Chine kadi waɗano, kono Chine ripostuno. Trump yiltiti seeɗa. Kono Européen ɓe ɓen, hannde ɓe tawi e hoore maɓɓe hakkunde groupaaji ɗiɗi. Si tawino 20e siècle ko kamɓe e puissance o woni huwondirde, hannde hiɓe hakkunde puissance Amérique on e puissance asiatique on wondude e Russie. Ko ɗum nano ton Macron hino wowla ɗo, ko wondema hannde kadi ko ya wonu toso kun tawtay kun gooto e njanɗuɓe ɓen ɗiɗo. On waawi faamude? Ko honto non kadi problème on woni? Ƴetten Afrique. Afrique kadi ko puissance ka ko honɗum? Ko honɗum woni rôle Afrique on e nder ɗum ɗo mi lanndoto. Ko honɗum woni rôle Afrique on nini? E nani on no naane, Macron o inni wo on Afrique hino remontude. Ko honɗum woni rôle Afrique on e o géopolitique mo woni o yewtude ɗo? Winndane la. Ɗum ɗo mi waɗana on o lanndal. En anndi ni puissant wonɓe ɓen ƴawde. Hiɗen mari Amérique, Amérique no dow ton. Hiɗen mari BRICS on. On no ma ko wiyetee kon Organisation Shanghai. Ɓen ɗon hino hawtiti e bloc gooto. E Russie, Brésil, Inde, Chine, e pays ji tawtituɗi on. Ɓen ɗon hino kan. Europe ni, hiɓe mari problème Afrique. Ɓe waawata ni dartagol Amérique, ɓe waawata ni dartagol Chine. Ɓe heɓi kadi problème Afrique. Afrique ko hen woni rôle Afrique on ɗo? Afrique kadi ko puissance, Afrique ko puissance woni ƴawde. Non, Afrique na observateur. Afrique, c'est la démographie, non. Source de matière première, oui, ko ɗum ɗon ɓe yahanta. Rôle Afrique on ɗo, c'est un champ de bataille. Ko hollaande hare, ko hollaande ka foolotirte. Ko ɗum ɗo woni rôle Afrique on ɗo. Afrique ko waawi juude ɗo hannde kadi, ko ɗi puissance ɗi wonɗe wowlde ɗo fof. Ko be mi redemara mi arta en, yaafo ɗon, ko be mi redemara mi arta. TikTok an on ɗo. On no hiɗo waawi luttude ɗon, hiɗo waawi luttude hara on ɗumanaaki, mi redemara mi arta. Ono ɓe ka Facebook, mi artay e ko woni kon ɗumannaade. BRICS. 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 Yare ndiyan seeɗa. Ko ñaamo an ngoni nani? Fii no mi daɗira. Siɗa jaatino ɓeyngu goɗɗo. Ok. Hano mi arti. Ono windani la ley sara ɗo yiwde lan. Windani la ley onon ka TikTok. Ok. Ono rôle Afrique on ɗo, ko nokku ka foolotirte. Afrique mara ko wiyete ko rôle njano nder ton, si wona ko wondema yimɓe no arde ka an fii jawde ko min ko mi mari kon. On wawde famude, joni Chine no ton, Afrique, Amérique no ton, France no ton, Angleterre no ton, innen tun ono, Européen ɓe ɓen no ton. Chine no Afrique. Russie no Afrique. Amérique no Afrique. Europe no Afrique. Turquie no Afrique. On no Inde kadi no Afrique ton. Inne kadi hay Brésil. Donc, Afrique hannde kadi, hina wondema Afrique hino mari ko fewja e ɗum ɗo. Afrique wona e woni ɗo hannde kadi honɗum? Aaden foolotirteeɗo fii mum. Ko jiwo wona ɗo, ɓe buy yalti ƴamugol. Ko hombo jombata mo? So watti ila ñanden, président gabonais on, militaire jo jooɗi ɗon Gabon ni. Ko innuno Donald Trump, ko si hiɗon faala aron Amérique, on Afrique. Si tawi on faalaaka, woɓɓe goo aray. Ko concurrence wonɗo o waɗde Afrique o wowli. Buy ko yalti mantori nde yewtore. Kono min mi yaali nde yewtore fus e puissance. Yeetagol goɗɗo, min si a araali, ƴettuɗa source ji an ɗi, min goɗɗo goo aray. Ɓen ɗon fow, ɓe iwa woni ka maɓɓe, ɓe ara ɓe fowlotira ka ma. Hina place de force non. An sa jaɓa lan colonisugol, ƴettugol jawle an ɗe, woɓɓe goo aray. So on jaɓaali arde investisgol Afrique, woɓɓe goo aray. Miɗo ɓurno tan inaade Afrique kadi, hino duwano tawata kañum tigiri. Hino waawi foolotirteede hella ka ko wiyetee kon, ka commerce mondial. Haray na matière première on tun, si on araali woɓɓe goo aray. Sa jombana lan jiwo an on, goɗɗo goo aray jomba mo, o sontata ɗo. Kono ko jombeteeɗo. Ko ɗum ɗon woni problème on e nder o géopolitique mo wonɗen e yewde. Jooni si mi watti yewtere Macron nden, nde ɓeyda o weetangol. Jooni, ɗo jooni mi yewti ɗumaaji ɗin fow. Ko manti ton ɗo, Occident ɓe ɓen no jeyaa ko faljinnooɓe. Ko wondema ɓaa tun ɓe waawi lancude Union soviétique, ɓe weddodii e aduna on hannde kadi goɗɗo goo arataa fooloowo ɓe. Ka ɓe ɗaanotoo ɗon ɓe fina, ɓe tawi Chine ƴawi, Russie fokkitii artugol. On waawde faamude? Afrique fuɗɗii kañum kadi sagataaɓe mum ɓen, population on yi'ii Occident ɓe ɓen no wonnoo warude. Donc, mi artoyay e relation hakkunde Europe e Afrique, maa ko wiyetee kon France e Afrique. Kono jantoɗen jooni Macron, fii no waawon faamirgol. E nde yewtere Macron ɗo no moƴƴi maanditagol nde. Hinde résumé piiji buy, sa heɓi détail e mum. Himo wowli kadi stratégie no ɓe haani warrugol fii récupérugol doole Europe ɗen. Fii yo ɓe hettu doole maɓɓe ɗen, kamɓe kadi ɓe heɓa noone indépendance. Ni ni ko Macron woni yeeso murandu. L'indépendance, on stratégique de l'Europe. Ok. Jantino Macron. Les erreurs des Occidentaux. Ok. Dans certaines crises. Jante nani. Les choix économiques et politiques de cette puissance. O inni wo des erreurs des Occidentaux dans certaines crises. Se ƴetti wano crise Golfe on, ɓe ari ɓe occupi leyɗe. Se ndaari on Irak. Se ndaari guerre on Afghanistan hannde, ma Syrie no ɓe gériri non. Se ndaari Libye, ɗiɗo piiji fof. Les choses changent. Et elles sont profondément bousculées par les erreurs des Occidentaux. On nani? Dans certaines crises, Ok. Par les choix aussi américains depuis plusieurs années, et qui n'ont pas commencé avec cette administration, et qui conduisent à revisiter certaines implications dans des conflits au Proche et Moyen-Orient et ailleurs, et à repenser une stratégie profonde, diplomatique et militaire. Ok. On watti la ɗo o inni, wo ko conflit ji goo kamɓe tigi ɓe waɗi erreur. Wo kadi Américain ɓen tigiri. O inni, o wowli ɗo fii ono Proche-Orient, Moyen-Orient. O yii hannde Israël adda ɓe ukka ɗon, ɓe waray Occident ɗo yalta e wowla fii droit de l'homme. Ɓe haajaaka Palestine ɓen ko wona ko wareede. O yii no ɓe ittiri Saddam Hussein. O yii leyɗe ɗen ɗon no ɓe yeyri ɗo e ngal ɗo kadi ɓe yehi ɓe tappi Iran. Ɗum ɗo fof anndinay leyɗe ɗen ko ɓe ɓe sorto e système Occident o. Parfois des éléments de solidarité dont nous pensions qu'ils étaient des intangibles pour l'éternité, même si nous avions constitué ensemble dans des moments géopolitiques qui pourtant avaient changé, qui pourtant aujourd'hui O nani o inni ɗo o wondema wallindira, balle goo, jente ɗo, haala ngun no seeɓi. Haala ngun hino ɓisi, kono hino woodi ko ɗum anni, jente. Même si nous avions constitué ensemble dans des moments géopolitiques qui pourtant avaient changé, qui pourtant aujourd'hui ont changé. Et puis, c'est aussi l'émergence de nouvelles puissances. Non, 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 non. Des éléments de solidarité dont nous pensions qu'ils étaient des intangibles. Ok. Des éléments de solidarité que nous pensons, c'est intangible. Des éléments de solidarité. On mo makko ɗon. Kono waawɗon faamude. Occident ɓe ɓen ɓe ƴetti Israël. Si Israël ari wari yimɓe 100, ɓe inna Israël no mari droit defandagol. Hay si ko kamɓe attaque. Ɓe ƴetta ɓe arma Israël. Aduna Allah on fof hannde feeñani ɗum. Ko Israël tigi waɗata ɓuttu e kawtalɓe maɓɓe ɓe. Hiɓe warde Palestinienɓe ɓe. Kamɓe ɗo tigi, ko ɗum ɓe woni innude, ɓe luttata tun wallitagol Israël. Misal makko ngal no waawi yaarde ɗo. Parce que ɗo ni, ɗo anndi France no bloki fii reconnaissugol Palestine. Hari ɓe inni no ɓe déclaray, kono ñande ɓa ɓe ukkondiri ɗo, Macron o huli. O inni no lay hay huunde darnataamo. Kamɓe tigi ɓe anndi hannde solidarité mo ɓe, population ji maɓɓe ɗin tigi anndi Occident ko fenaande ɓe woni Israël. Même si nous avions constitué ensemble dans des moments géopolitiques qui pourtant avaient changé, qui pourtant aujourd'hui ont changé. Et puis, c'est aussi l'émergence de nouvelles puissances dont nous avons sans doute longtemps sous-estimé l'un. L'émergence de nouvelles puissances. Là, on parle de la Chine. Ok. Impact. La Chine au premier rang, mais également la stratégie russe, menée, il faut bien le dire, depuis quelques années avec plus de succès. La stratégie de la Russie. La stratégie russe. Kamɓe ɓe miijino Russie gasi en 91. Kono ka ɓe yi'i ɗo Russie arti, ɓe miijino kadi guerre, hono guerre on Ukraine ɗo. Si ɓe fof ɓe hawtiti, hono Russie lannay. Ɓe yehi ɓe ukkondiri ton haa hannde. Hina Russie, hina Ukraine hetti hoore mum, ɓuttini. Hina kamɓe waawi kadi yohude pas gooto. Ok. J'y reviendrai. L'Inde qui émerge, ces nouvelles économies qui deviennent aussi des puissances, pas seulement économiques, mais politiques, et qui se pensent, comme certains ont pu l'écrire, comme de véritables États-civilisations, et qui viennent non seulement bousculer notre ordre international. L'ordre international, kamɓe ɓe innuno mondialisation, kamɓe ɓe domini. L'ordre international on hari ko vision Occident on. Kono ɓe yi'i hannde leyɗe hino avancude hara hina hay système Occident on. Wano Chine. Hina gouvernance, hina vision occidentale woni reñude Chine. Wano ɓe yarata noon quand même ɓe inna hannde ko démocratie. Bimbi janngi no c'est 7 ans, no c'est 5 ans. Ko change France bimbi o, ñalorma hara hewti Afrique. Ɓe yiwde hannde leyɗe hino mari hay système de gouvernance. Noone éducation. Noone faamugol les études humaines, hara hina vision occidentale. Économiques qui deviennent aussi des puissances, pas seulement économiques, mais politiques, et qui se pensent, comme certains ont pu l'écrire, comme de véritables États-civilisations, et qui viennent non seulement bousculer notre ordre international. Occident ɓe ɓen hari, si ɓe inni le monde civilisé, hari ko Europe tun ɓe wowlanta. Ko ɓe neno c'est le monde civilisé contre le monde non civilisé, ou bien barbare. Ko wonɗo e système maɓɓe, e haqqille maɓɓe non kamɓe ɓe ƴettuno ɓe fini. Kono yiɗo kamɓe tigi ɓe watti jaɓude, jaka no woodi kadi finuɓe goo hara hina kamɓe. Wano ñande ka guerre Israël ɗo e Iran, ka médiaji français ɓe ɓeynano, honno l'Iran c'est une ancienne civilisation, il y a des savants, il y a une éducation. Ɗum lela ko ɓende le régime de Moullah. Ko holli kamɓe tigi ɓe innino wo même si on détruit le système nucléaire iranien, il peut le reproduire. Hay se en lanci o ɗuma ɗo, parce que ils ont des savants et ils ont les matériels. Hiɓe mari jannguɓe mum ɓe. Occident fuɗɗi finugol. Qui viennent peser dans l'ordre économique, mais qui viennent aussi repenser l'ordre politique et l'imaginaire politique qui va avec beaucoup de force. Nane ɗo de, wo y a une nouvelle puissance. Wo révisenaɓe ordre politique on et l'imaginaire de l'ordre politique. Ino seedi. C'est une phrase très importante. L'ordre politique on, hiɗa waawi change de régime ji ɗi. Inne jooni changer l'ordre politique. Inne jooni wano ko régime wonno ɗon, itton mo, addon on régime go, hara ko gootum. L'ordre politique ɗo waawi change de. Fédéralisme, ɗin ɗon fof, kono wo l'imaginaire de l'ordre politique. L'imaginaire no ko idéologie on. Hiɗa waawi change de régime wonnoɗo, wonduɗo ɗo e Occident, adda kadi régime wonɗo wonduɗo e Occident. Laati change la politique. Ina marno alliéjo yaha, kono l'imaginaire de politique ko fondement on tigiri. Le libéralisme woppa to ina min haaju an alaa e ɗum. Miɗo mari système bancaire, miɗo mari système économique, miɗo mari système de gouvernance loin des principes et la morale occidentale. Phrase on moji ɗo on ɗin utilise de. Ko moji suɓaaɗi. Min no mi nanta français moƴƴa de. Parfois nos certitudes et notre orgueil, comme certains pourtant récents. On ko min nanta on kon. Wonde mi winde ɗo hara mi faljay ha e verbe être. Verbe être, windugol wonde ɗo mi fajja e conjugaison mum. Kono ko hen ɗum tun min mi innata on, ko huunde wootere waawoton faamude. Gandal mara sera. Ko ya janngu gandal gootal ngal walla ma janngugol ɗeya gande. Ko ɗum no tun mi woni o wattande yilla. Ɗo waawde faamude. Miɗo waawi ni jooni wolde ɗe phrase en français, mi falja. Ko fii hen ɗum, analyse gol ngol, terme ji ɗin e ɗuma on, hina e français min mi janngi. Ko e gandal ka mi janngi ɗo, mi wowti sifa ɗi ɗo piiji, konngol no waawi lan darnugol. Miɗo waawi anndude ngol ɗo hino seedi e ngol ɗo, on mécanisme ɗon. Miɗo waawi hay so ko anglais jo mi nani no wowla, terme vocabulaire on, si tawi miɗo waawi faamude, mi annda oɗo no seedi e oɗo. Enen noon Afrique en miiji, mo janngaali français waawataa faamude ɗi piiji. Ko ɗo woni faljere men nde. O waawde faamude. Wano ɗo jooni min mi waawi senndindirde kam Macron wi'i ɗon, l'ordre politique et l'imaginaire de l'ordre politique. Konngol ngol hingol laaɓani lan min, ko hennu ko min ti, ko an nizamu siyasi wa tasawwur lin nizam. Hino seedi. Hiɗa waawi changugol ɓeyngu, jomba debbo goo. Kono noone no jombirte non. Kono changugol imagination no jombirte non, ko yaltugol hannde kadi no gasa e ittugol teŋe. Mi anndaa so waawi faamude. Ko mi woni kon analyse ɗo, hina Sorbonne mi yehi mi janngoyi ma ko université française, non? Ko système no mi janngiri non. Ko ɗum onon ɓe innaɓe ɗo goɗɗo, no, o waawata français, o jannga anglais. Ko onon heɓɓitoto haqqille mon ɗen. Hina français tun wiyete ganndal, hina anglais tun, ko noone no janngirta non waawata ma ukkagol e piiji goo. Wano naane mi wolani on ɗo nihayatu tarikh. Nihayatu tarikh wa akhiru insan. On livre ko yara mi janngi mo. Ok. Ko yo waawu faamude hay si ko pular janngaɗaa, si tawi tun façon no janniraɗaa non, sattataama sa yiɗi on no e goɗɗum ngo. Ok. Pourtant récents, qui pourtant aujourd'hui ont changé, menés, il faut bien le dire, depuis quelques années avec plus de succès, j'y reviendrai, l'émergence de nouvelles puissances, dont nous avons sans doute longtemps sous-estimé l'impact. La Chine au premier rang, mais également la stratégie russe, menée, il faut bien le dire, depuis quelques années avec plus de succès. reviendrai. L'Inde qui émerge, ces nouvelles économies qui deviennent aussi des puissances pas seulement économiques mais politiques et qui se pensent, comme certains ont pu l'écrire, comme de véritables États-civilisations et qui viennent non seulement bousculer notre ordre international, qui viennent peser dans l'ordre économique, mais qui viennent aussi repenser l'ordre politique et l'imaginaire politique. On faami? Avec beaucoup de force et beaucoup plus d'inspiration que nous n'en avons. Ok. Porto ɓen ɗo hari piiji ɗin fof, hay suudu si a moƴƴinay ko façon maɓɓe on. Si a moƴƴinay pont ko façon maɓɓe on. Palais ko façon maɓɓe on. Ɓe yii, ono ndaare Iran ɗo. Ko eɗe, ono, ko ɓe, ono bale, ono ɗuma missile je ɓe wonno ɗo e feraade. Goɗɗe goo ɗe marda rapport e Occident fus. Ok. Regardons l'Inde, la Russie, la Chine. Elles ont une inspiration politique beaucoup plus forte que les Européens aujourd'hui. Ok. Ko hombo miijino après la guerre froide, Occidentaux ɓen ɓe waaway jooɗagol ɓe reconnaissa goɗɗo goo no ɓuri ɓe. Hannde Europe ɗo yii ko ɓe fanɗi ko. Ko ɗum nani min noon, après l'arrogance, c'est l'effondrement. Ɓaawo mawnintinaare, yeeso mawnintinaare, ko woni to wo ko unagol. Le monde avec une vraie logique, une vraie philosophie, un imaginaire que nous avons un peu perdu. Fewndo ɓe wonno ɗo wondema piiji ɗin fof, c'est à l'occidental, si a ñaamay ko a ñaamu façon maɓɓe on, ɓornagol façon maɓɓe on. Piiji ɗin fof ko a waɗu façon. Hannde kamɓe kadi ɓe yi'i technologiquement ko ɓe copie o. Kamɓe ɗum ɗon no muusire ɓe. Enen noon ko ɗum mantorte. Enen Afrique, ko si e wowli haalaaji Occident ɗin mantorte. O yii kamɓe ɗo hino muusude ɓe, tawde koye ɓe nanndintino e woɓɓe. Ko ɗum France salino ka hare ɗimmere, Deuxième Guerre mondiale. Wa'ugol wa Allemagne. Kamɓe ɗo hannde hino maapini ɓe wa'ugol wa Américain ɓe ɓen, ɓe yii ɓen ɗon fayda accitiiɓe, ma wa'ugol wa Chine, ma Inde. Enen noon ko mantorten ko wa'ugol wa Angleterre, wa'ugol wa Amérique, wa'ugol ko ɗum noon seydi leyɗe ɗen. France sali wowlugol allemand. Ɓe ari ɓe colonisé, ɓe wowlini en français mantiɗe mantorɗen. Ɓe wowlini en anglais mantorɗen. Kamɓe ɗo hannde ɓe maapi yaltugol e ko ɓe woni kon. Et donc tout ça vient nous bousculer profondément, vient rebattre les cartes. Je ne parle pas évidemment de l'émergence africaine, chaque jour confirmée, et qui se traduit aussi là par une recomposition profonde, et j'y reviendrai aussi. Ok. Mi wattinana e ɗo yilla. Jantoɗo moƴƴa nani, mi ɓeyday e volume o. L'émergence de l'Afrique. Ɓa o wowli ɗum ɗon, nane no o wowliri, nani, jantoɗon foofango makko ngon, ko important. Watton yilla. Ɓa Macron wowli l'émergence de l'Afrique. Ko ɓeɗo non woni innude ɓe ara e Afrique ɓe wallito e no avancire. Jantemo, nanon foofango makko ngon honno jooɗori. Jante. Et à rebattre les cartes, je ne parle pas évidemment de l'émergence africaine, chaque jour confirmée, et qui se traduit aussi là par une recomposition profonde. O nani no foofiri. Le risque. Le risque. Cette grande bascule qui se double. L'émergence de l'Afrique. A nani mo inna le risque, ɗo ko moji ɗi woni wolde, moƴƴi. Ça fait ko won ko wowlude, ko be o wowla, kono himo mari muusendi. L'émergence de l'Afrique, que c'est important. L'émergence africaine, chaque jour confirmée, et qui se traduit aussi là par une recomposition profonde, et j'y reviendrai aussi. Ok. Le risque. Le risque. Cette grande bascule qui se double également d'une bascule géopolitique et militaire. Nous sommes dans un monde où les conflits se multiplient. Donc je vois deux principaux risques. Ok, jante nani. Watton yilla. L'émergence de l'Afrique ɗo, ko ɓeɗo non sabbiɗo e ɓe wallito en. Kono hannde ɓe yiide Afrique ko woni kon avancude ma ko woni kon finude. Kamɓe ko menace maɓɓe. Hannde Europe ɗo, ɓe yi'i beru maɓɓe on. Ko woni tun, Ono ko añuɗa kadi bare o jaɓandu hindu rawni ñiiƴe, iɓe luttiri goɗɗum. Europe, ono ko puissance politique. Diplomatie, piiji, conflit ji ɗo fof ɓe tawete. Ko ɓe kadi noon e puissance économique. Européen ɓe ɓen. Ko woni tun militaire, ko ɓe dépendant e Amérique à travers l'OTAN. Ko ɗum ɗon ni ni ɓe woni miijitaade ɗo fii no ɓe eto, no ɓe heɓira force, doole. Ɓe anndi Amérique, doole Amérique ɗen tigi ɓe waawata hoolorde. Si intérêt ji goo hewti, Amérique watta e hoore mum. Parce que si Amérique tawi Chine feƴƴitoto ɗum, Amérique hannde kadi ko fii Amérique miijitoto, ɓe maapata ko fii Europe. Si hewti nokku goo, ko mo kala hannde kadi hette woni daande mum nden ga, mo kala si ɗeɗɗaama ka daande, ko no watta? A yahay on hettingol daande o e nden, oho. A etino woni hettugol daande ma nden. A waawde faamude? Europe ɗo, ɓe yii technologiquement hiɓe ɓaawo, militairement hiɓe ɓaawo. Afrique ka ɓe hooli ton, ɓe yahay, ɓe kuto jawle ɓe adda. Ton kadi fuɗɗi ɓe fuutagol. Afrique, système on ton ko kamɓe moƴƴini. Leyɗe 21 Afrique, 21 pays africains, langue nationale on, langue officielle on ko français. Francophonie woni ton. Ɗum lele hannde kadi Afrique, population ji ɗin waawi anndugol penaale Occident ɓe ɓen. En artay. Ɗum ɗon mi yewto nga sakkitoro. Donc je vois deux principaux risques. Ok, jante risque makko o nani. Jante ɗo moƴƴa. De plus en plus de victimes civiles et changent de nature. Regardez les théâtres d'opérations partout dans le monde. Et la deuxième chose, c'est que l'ensauvagement est reparti. Et là aussi, l'ordre sur lequel reposaient parfois nos certitudes et notre organisation est en train de disparaître. On abandonne les traités de contrôle des armements. Ok. Nani mi wolani on ɗum ɗo. La fin de la guerre froide, chaque jour, dans l'innocence et le silence. Tout ça doit nous poser des questions profondes. D'abord, nous faire constater La fin de la guerre froide traditionnelle. Wonno ɗon hakkunde Russie e Occident ɗo, ko non woni woko lannugol makko. Malgré que ɓe liɓi Union soviétique on, kono ɓe accitano Russie. Kono hannde ɗo ɓe yi'i kan on change. On fijooɓe heyɓe naati. Les habitudes, les dogmes qui étaient les nôtres ne sont plus valables. Ok. Et ensuite, ça doit nous conduire à interroger notre propre stratégie. Ah. Parce que les Ko ɗum ɗo woni doole Occident ɓe ɓe. Nane phrase o Macron, jon andi o lanne woni yewtore nde. Kamɓe ɗo ko ɗo woni puissance maɓɓe on. Jente. Les habitudes, les dogmes qui étaient les nôtres ne sont plus valables. Ok. Et ensuite, ça doit nous conduire à interroger notre propre stratégie. Ok. Ça doit nous conduire Des vraies cartes en main, cette affaire. à s'interroger sur notre propre stratégie. O diagnostinani problème o. O yeeti en problème ji ɗin fof. Ɗo hannde kadi mo wadde solution o. Ok. Parce que les deux qui ont aujourd'hui des vraies cartes en main dans cette affaire sont les États-Unis d'Amérique et les Chinois. Et ensuite, nous avons un choix par rapport à cette. Ok. Les habitudes, les dogmes qui étaient les nôtres ne sont plus valables. Et ensuite, ça doit nous conduire à interroger notre propre stratégie. Parce que les deux qui ont aujourd'hui des vraies cartes en main dans cette affaire sont les États-Unis d'Amérique et les Chinois. Ok. Et ensuite, nous avons un choix par rapport à ce grand changement, ce grand basculement. Décider d'être des alliés prioritaires de l'un ou l'autre, ou un peu So nani yewtere Macron nden, ko hannde kadi ko wondema Amérique hannde kadi na allié goongaajo. O yi'i wondema hannde kadi ko ɓe ɓe ralliyo kadi, o ko ɓe ɓe wona ley Amérique ma Chine, jente. Amérique et les Chinois. Ok, jente. Et ensuite, les habitudes, les dogmes qui étaient les nôtres ne sont plus valables. Et ensuite, ça doit nous conduire à interroger notre propre stratégie. Parce que les deux qui ont aujourd'hui des vraies cartes en main dans cette affaire sont les États-Unis d'Amérique et les Chinois. Ok. Et ensuite, nous avons un choix par rapport à ce grand changement, ce grand basculement. Décider d'être des alliés minoritaires de l'un ou l'autre, ou un peu de l'un, un peu de l'autre, ou décider d'avoir... On nani, mi yiltita on ɗon, ko be wona un allié minoritaire, aden ko allié kono ko a fanɗuɗo. Goɗɗo e maɓɓe. Ce grand changement, ce grand basculement. Décider d'être des alliés minoritaires de l'un ou l'autre, ou un peu de l'un, un peu de l'autre, ou décider d'avoir notre part du jeu. Aha. Nous sommes sans doute en train de vivre. Ok, lanni, o inni, wo Europe hino mari, hannde kadi no ɓe yaltira e crise on. Ka ɓe woni ɗo hannde. Ko imma wona aaden hu huwondirte kun fanɗu kun goɗɗo e maɓɓe. Imma Chine, wona nuleteeɗo on, takkoto ɗon fii yo daɗu. Ma o, enen kadi moƴƴinen atal, taweɗen hannde kadi e hoore ɓe fewjototeeɓe. Ko ni aduna o woniri. Ko imma wona fewjoowo, ma yiltoowo paɗe. Ko ɗum o sakkitori. Ko ɗum Macron sakkitori ka yewtere makko ɗo. Nokku goo alaa. Ko imma taweɗaa ka fewjetee ɗon, ma wona yiltoowo paɗe. Ko an suɓoto. Ko ɗum o wowli. Wo Europe ɗo ko bee ɓe tawta wonɓe ɓen ɗi goɗɗo e maɓɓe, ma wona yiltoowo paɗe. Ko ɗum no Afrique ɗo woni ɗo. Enen Afrique ko mantorten, ko non miɗo wondi e France, ma miɗo wondi e Occident, Amérique, ma miɗo wondi e Asie. Hay pays l'AES on ɗo. O waawi faamude. Hannde, nde yewtore Macron ɗo, ɓa on min on mi jentike ne, mi tawi nde luggi. Kono tawɗon yewtore nde no haani analyse gol hari. Winndane lan ko commentaire ji. Naygoy. Nde yewtore Macron ɗo, hinde résumé siècle wi e alhaali fewndi ɗon. Gasi on fof on jarama, mi weltanike on. Arten joni France e Afrique on. Ok, on jarama. Mi fof mi weltanike on. Wano ɗe leyɗe sortiɗe ɗo, l'AES sortiɗen e CEDEAO on, nokku goo bona. Ko noone e révolution, malgré que kamɓe tigi hina ɓe prêt évitugol kawo wonɗon arde. Ko fii hen ɗum système mo Assimi ono Goïta on, Goïta. E Général Tchiani, e oya, Ibrahim Traoré, système no ɓe ƴettiri non. Les libertés sont bafouées. Si tawno hara ɓe respectuno liberté ji citoyen ɓen seeɗa, malgré que hiɓe conflit ko wiyetee kon guerre tigiri, no annda hara ɓe mari noone e défi. Waawayno sottugol. Kono o arugol ɗo ina to min o mi jooɗike jooni mi mara mandat ma mi waɗanaama tun mandat no mari problème. Wano si on no France, erreur ji ɗi Macron e wonno ɗi wolde. Ɗi duuɓi ɗo fof ko kamɓe colonisé. Naane Macron wowluno ka yewtere makko ga, change gol stratégie. Ko non ɓe waɗiri en 45. 1945. Ɓaa gere on lanni, ko ɓe halduno. Si gere on lanni, ɓe accitay koloniji maɓɓe ɗin fof, ɓe hetto. Ɓe hetto. En 45, ɓe moƴƴini on régime, mi anndaa si ko quatrième république on wonno France. Taw kono hari crise no woodi. Miɗo tanƴini hari ko système parlementaire. E ko parti ji ɗin joɗɗinta e premier ministre on, France. Ɓe changeoyi, ɓe waɗoyi, hono ɓe heɓi crise ji ñani, France heɓi problème moƴƴa non. Crise interne et externe. Ɓe yiltoyi, ɓe moƴƴintinoyi cinquième république. Ɓe jonni pouvoir ji ɗuuɗuɗi e président on, ono De Gaulle arti. De Gaulle on ɓe change stratégie. Ɗo e ɓe accitu leyɗe ɗen. Ɓe ari ɓe propose gollidugol e Afrique. Ko eɗen anndi wano enen la Guinée Sékou Touré inni ma fewndinoɓe on sa ɓe inni no, o foyi e ɓeeɗa jaɓi. Kono hari kamɓe tigi ɓe yi'i koloniji ɗin fof ronki. Guerre mo France waɗi on, wonno on waɗde Algérie. Tawi hiɓe anndi ɓe wata contrôle de on, sey ɓe moƴƴini piiji fenaande, ɓe ɗayni jama on ɗo ɓe contrôlira yimɓe ɓen. Arɗen ɗo haa ɗi duuɓi sakkitori ɗo, en yi'i kala régime dictatorial Afrique, ɓe wallitoto. Population on alaa naftorde matière première o. Éducation on Afrique, c'est à la française, ko culture française wona janndeede. Nane mi haalni on, 21 pays en Afrique, leur système éducatif ou leur langue nationale se passe en français. Ce qui n'est pas normal pour un pays indépendant ou bien des pays, des États indépendants. On système ɗo lutti, piiji ɗin fof ko en miijitoro no France, ko woni kon France, ko ɗum ɗo wiyetee, ko wowlooɓe men France wiyetee un homme civilisé, annduɗo goɗɗum, mo wolta français, hina fus. Haa o crise Mali ɗo terrorisme ari. Eɗen anndi France adduno hono Serval, ko ɗum ɗo ɓe suufuno ta terooɓe ɓen hewtu Bamako, kono e nder ɗum waawaali ittude. Haa ka ɓe anndi kadi mi annda, non, ko Barkhane ɓe attino waɗde, mi sañini 2013. Serval kadi ari. E yino kadi problème won ɗon ɗon. Haa tawi gouvernement Mali on tigi, tawi France, si woni ɗon, leydi ndi waaway seedugol hella ka Tuareg ɓe ɓen e ɓeya to. Mi tanƴini hay Macron arino ɗon tawi autorité malien ɓe ɓen ɓe annda, ɓe Bamako ɓen annda. No jeya waɗi conflit ji, terrorisme ko ɓe inno kon ɓe arde ɓe itta, waawaali gasude. On sayi Mali inni ɓe yo ɓe mooɓu. Ɓe addi Wagner, kono yi'i haa jooni sottaali. Ɓe inna kadi yo ɓe mooɓu Burkina, yo ɓe mooɓu Niger, Tchad kadi no gasara ko goonga. Français ɓen ɗo tawi hannde kadi ɓe mari ko wiyetee kon crise diplomatique. Ka début ɓe yawitino. Ɓe watti menasugol à travers CEDEAO. Ɓe yewoyi haa ɓe tawi ko ɓe accita. Colère populaire on, woni ko haɗi ɓe intervenir Niger. Hina wonde ma haɗi ɓe mara capacité mum. Kono ɓe tawi o mouvement wonɗo ƴawde ɗo jeunesse on e population, si ɓe yehi Niger ɓe interveni, jama on haray confirani ɓe ni ɓe la nouvelle colonisation, néocolonialisme. Ko yimɓe ɓen ko woni ko wolde, activiste ɓe ɓen. E problème franc CFA. Donc, Chine e Russie hino arde. Ɓe alaa lanndagol régime yo potto, ma ɓe alaa innde ko ɗum ɗo waɗoton. Ɓe mara ko ɓe dicta fus, ɓe moƴƴinde ponji, ɗate, courant, paleeji, stade ji. Donc, France ka yaari wo tawi wayi wasi ko bare feetundu. Ɗin ɗon piiji fof ko problème. Côte d'Ivoire. Ɓe jaɓani Ouattara troisième mandat. Eɗen anndi Gbagbo ko honno yaari. Maa no Gbagbo nangira. Ono Tchad, ɓe jaɓi ɓiɗɗo Idriss Ethno on, yo ar o kuto laamu ngun ɗon, o jooɗo e hoore jama on. Sans élection. Gabon, même chose. Population ji feeñani ɓe ɓee ɗo, hina wonde ɓe wona ɗo fii wallitagol goonga, hay ɗum démocratie ko ɓe neta. Hiɓe défendude ma droit de l'homme. Ko si tawi no arrange ɓe. Hiɓe waɗde hari pression e hoore pays ji l'AES ne ɗa coup d'état ji maɓɓe on, coup d'état militaire waɗɗo Mali. Ɓe jaɓi Ouattara waɗi troisième mandat. Donc, ɗiɗo piiji fof holli population on wondema France ma Occident ɓe ɓen hiɓe haani yo. Kono kamɓe tigiri noon nini hiɓe ɗaɓɓo kadi stratégie goo no ɓe ɗanninira en. No ɓe ɗanninira en, no ɓe artira. Ko ɗum o inni, wo ko be ɓe heɓa ɗatal kesal kadi, wo ko stratégie keso ɓe waɗata. Ko on stratégie keso ɓe wanno en en 45. Ko ɗum yi'oton hannde Macron hino invita jeunesse africain on, yewtida e maɓɓe, ɗiɗo piiji fof, e ko noone e etagol no soodita africain ɓe ɓe. Mi hollay on yoga e image ji ɗo. Jento ɗo. Ok, jente ɗo nani. La vie des Français changerait. Ok. De quelle manière ? Nous n'aurons plus de sécurité. Si la Russie venait à gagner, la vie des Français changerait. De quelle manière ? Nous n'aurons plus de sécurité en Europe. Qui peut penser une seule seconde que le président Poutine, qui n'a respecté aucune de ses limites et aucun de ses engagements, s'arrêterait là ? Donc ce qui se passe en Ukraine aujourd'hui, si nous laissons des intérêts vitaux de la France, il y a un danger existentiel pour la France. La sécurité de l'Europe et la sécurité des Français se jouent là-bas. Et ce sont nos intérêts vitaux. On nani? Vous employez là un terme qui a des connotations particulières, je vous dis la sécurité. Mais vous-même, vous avez utilisé menace existentielle. Mais oui, mais parce que Existentielle, ça veut dire So inni menace existentielle, ko ɗum wiyetee khatar wujudi, woodande nambarayankoore. Ko wondema France existata, ɓe waawi wonde fewndo on no Hitler arannooɓe. Hada yusamma al khatarul wujudi. Si a nani lanɗo no wowla ɗum ma leydi wowli ɗum, wano Israël ko innata kon, ɓe gollitiri arme nucléaire maɓɓe o, ma bombe nucléaire maɓɓe on, so tawi ɓe heɓi menace existentielle, khatar wujudi. Hara woni ko woodeede maɓɓe on hannde kadi naati e nambara. Hiɓe waawi itteede ka hoore laalagal leydi. O nani kadi woni o, j'insiste sur le mot sécurité. Ko ɗi propagandaji ɗo men waɗde ɓe attaque Russie. A nani o, la sécurité de l'Europe se joue en Ukraine. Ko sifa ɗum ɗo kadi, ça fait ko guerre préventive, ko ɗum ɓe waɗata, ɓe yaha ɓe attaque on tigi. Ko ɗum kadi Israël woni waɗde kawtal ɓe mum ɓe, ma Iran. Amérique kadi ko ɗum waɗata. Ko sifa ɗe haqqille ɓe jogii. Amérique kadi ko wi'uno wondema Saddam Hussein waawi lancude leyɗe ɗen fof e minute gooto. Ɓe yimmi ɓe ari gooto wi'aali aro. Ok. Mais C'est notre existence qui est en cause. Je le dis et je l'assume. Nous avons déjà subi les conséquences de cette guerre dans notre quotidien. On a déjà subi ces attaques. Mo kala men, menen Europe ɗo. Mo kala men naatuɗo ɗo hannde Aldi, ma naatuɗo e supermarché, no anndi gere no waɗde nokku o. Hina on ɗon toɗo mo no hollude tigi. Ok, jante ɗo. Partagé, le patron de la DGSE française, le service de renseignement. Service de renseignement français, ɓe kadi jante mo nani. D'un espion, c'est quoi ? C'est amener une personne à trahir sa nation, trahir son entreprise pour la France, la famille. Qu'on va devenir, on peut être ingénieur, on peut être... Regardez cette vidéo et partagez ça massivement. C'est très, très important. Imaginez le pire, vous savez, lorsqu'on rentre à la DGSE, il n'y a pas d'école de l'espionnage en France. On rentre à la DGSE, on peut être ingénieur, on peut être contractuel, on peut être fonctionnaire, on peut être militaire. Et c'est lorsqu'on rentre à la DGSE qu'on va choisir de servir dans tel ou tel domaine. La technique, évidemment, si on a cette formation-là, ou qu'on va devenir, ou qu'on va choisir de réaliser une carrière d'espion. Et ensuite, on est formé. Et vous savez, une des qualités d'un bon espion, c'est d'être, et je rajoute un adjectif ou un nom, c'est d'être un peu manipulateur, c'est-à-dire amener une personne, parce qu'au fond c'est ça l'espionnage, à trahir son pays, à trahir son entreprise, pour servir la France. Et pour ça, il faut être un petit peu manipulateur, il faut aimer les gens, il faut aussi connaître les faiblesses humaines pour amener quelqu'un à vous servir et à coopérer avec vous. Quels sont les talons d'Achille chez les autres ? Vous dites bien, il faut amener des gens à trahir leur pays. Alors, il y a des lieux communs, on dit c'est le sexe, c'est l'argent, quoi d'autre ? Vous savez, ces lieux communs en matière d'espionnage, ça marche. Ouais, beaucoup de choses ont été écrites ou ont été dites. Vous savez, on revisionnait ici avec les équipes il y a quelques semaines le film d'Éric Rochant. Watte ila ɗo moji nani. Vous savez, ces lieux communs en matière d'espionnage, ça marche. Ouais, beaucoup de choses ont été écrites ou ont été dites. Vous savez, on revisionnait ici avec les équipes il y a quelques semaines le film d'Éric Rochant, que moi je trouve qui n'a pas pris une ride, Les Patriotes. Parce que tout est dit dans ce film. Et des gens à trahir leur pays. Alors, il y a des lieux communs, on dit c'est le sexe, c'est l'argent, quoi d'autre ? C'est le sexe, c'est l'argent, c'est la manipulation. Ont été écrites ou ont été... Jante ɗo. Wo rôle service de renseignement o, wo ko moƴƴingol yimɓe janfotooɓe leyɗe maɓɓe. Gollitira annda la nature humaine. Gollitira jawle, gollitira rewɓe, gollitira no manipulation, ɓattoɗa kadi yimɓe ɓen. So yi lamɓe Afrique ɗo buy, ono rew maɓɓe ɓen ko porto. Ndaare Ouattara. Ndaare on no hannde ka men. On debbo ɗon, no woodi ko wata anndude e fee la Guinée. Ko ɓennata kon kadi échange, anndu ɗuma ko wiyetee kon almunawarat al askariya. Ko ɓe arata kon ɓe innata ko échange d'expérience militaire ni. Ɗum ko ɓe arata on ko formugol militaire ɓe ɓen. Si Américain ɓen ari formugol Guinéen ɓe ɓen, haray hiɓe andi effectif armée on fof e ko ɓe jogii ko. Ɓe recensé fof ɓe jaha. Ɓuri tawde ko kamɓe addorta ordinateur ji ɗi. Hande si conflit ɓe falama ukkindirde, innen Mali e Guinée, ɓe jonne tun woni Mali kala ko la Guinée kon jogii ko. Ko ɗum woni hay o affaire terroriste ka Sahel. Wonɓe ɓen arde haɓa, hara hiɓe andi ittiri armée on ko hendu ɓe jogii. Ko noon e alaaji honɗi ɓe jogii. O wawde famude. Ɗum ko ɓe arta ɗo ɓe innano ko on Américain ɓe no ari internugol militaire ɓe ɓen. Fof ko espionnage. O nani ko ini ɗo sexe, wano ɓe arayɓe toon janna, Pular, Maninka, Soso, ɓe addata hara ko agence culturelle e ɗuma. Blogueur ɓe ɓen ɗo tigiri nini, les grands influenceurs africains. Le plus souvent, o yiiday ɓe e jiwɓe portoɓe. E wano o jiwo, mi anda si ko Tefani ɓe innata mo. Woɓɓe mon no andi mo ka. Si a ɗaɓɓiti tigiri, a tawa on haray ko on rôle o woni joué. Ena wondema haray miɗo jogii preuve palpable. Kono ala yetta ɗo influenceur jo africain jo ronkaɓe yiidude. Ni goɗe balɗo mi yiidimo e ɗuma. Wonde yimɓe ɓe miijoto, ɓe mara information ko ɓe yetta. Kono ɓe waway andude ko honno yimɓe ɓe woni miijitorde. Ko honno yimɓe ɓen seedi. Wano on jiwo, on blogueur jo ɗon. A yi'atamo ɗo blogueur jo africain jo marɗo influence, marɗo ɗo 500 000 de vues, ma 1 million. Sona yiidaɓe nden ñande. Kono a ɓa enen haray ɗin piiji no wonani en normal. Donc, ɗiɗo piiji fof woni mapinde on no France. Ko piiji hanuɗi wattugol yilla. Nane goɗɗo goo inni lan ɗo o, ko en waɗu enen fulɓe ɓen yiɗen France, ɗum annduɗen. Wo haray wonden e France fii laamu ngun. Miɗo ɓuri e tanƴinaade ko anngal ɓennugol ka hakki. O innugol jooni ko en yiltan France ɗum annduɗen, ko anngal ɓennugol ka hakki. Situation men on la Guinée, alaa ko ukki en problème e makko ɓuri France. Fof hino anndi kolonɓe ɓen ko ɓe windi kon e hoore fulɓe ɓen, e no ɓe moƴƴiniri non état guinéen on. Ko la Guinée e Basse, on ko Fuuta Jalo e Basse-Côte attino wonde Guinée. Hare on sa'i Haute Guinée ko Soudan français to jeya, Mali to. Ɓaawo Porto ɓen sendi, parce que hari aranun kadi ko fof wonduno. Kono ɓaawo Porto ɓen sendi aranun ɗum, ɓe natti Haute Guinée wontiri Mali. Hande, Soudan français waytuma. Kono tawde fulɓe ɓen hino ɗuuɗi. Ɓe faalaaka yo fulɓe ɓen domin. Ɓe ƴetti Haute Guinée. Ɓe ittiri ɓe to, ɓe artiri e nder la Guinée. Fii noone e contrepoids. Donc, ɗi piiji yimɓe ɓe no wa haani ɗi anndugol. On ɗimmun ɗum kadi, so watti yilla. En 40, est-ce qu'en 44, 45 ou 48? Ou en 49? Fewndo on organisation ji ɗin on wona moƴƴineede. Honno Haute Guinée moƴƴini e on Union Mandeng, forestier ɓe ɓen, ɓe moƴƴini Union forestière, Basse-Côte kadi moƴƴini Union forestière. Intellectuel ɓen Fuuta, ɓe moƴƴini Union Gilbert Vieillard. Un ex-colon ou arnoɗo fii janngugol aadaaji men ɗin ton. Donc, ko hennu ɓe waɗi. Intellectuel ɓen Fuuta, kamɓe ɓe inni si ɓe moƴƴini jooni Union Gilbert Vieillard, France yiɗiray ɓe ɗum. Haqqille men ɗen enen fulɓe ɓen ko maapinen ko yiɗeede. O groupe duuɓi si feƴƴi mama sorooɓe men ɓen. Enen o génération sakkitoruɗo hina yimɓe darotooɓe waɗa face à face e muraadu mum. Ko ɓahitagol. Innano naɓen kaari, warre ni, ɓe yiɗa en, ɓe jaɓa en. A luttay takkagol. A luttay wonugol sera. Ɗo ya lando en, yen yehu yiltana en France paɗe. Hari na yen wakkilo ka leydi men. Hein? Intellectuel ɓe ɓen dans les années 40 ha 50, kamɓe kadi ɓe miijuno si ɓe yiltani France paɗe, France ƴette laamu ngun waɗa e horde, jonna ɓe haray on laamike. Sa yi Haute Guinée tigiri inni Manden. Ko ɓe Manden. Forestier nodditirke ɗum, Basse-Côte noddirke ɗum. Intellectuel ɓen Fuuta. Wo kamɓe Gilbert Vieillard o gollani honno pinal pulaaku ngun. Reconnaissant mo. Un colon. Ko holli haqqille ɗen tigiri, hari ko dominaɗe. Miɗo anndi noon koye woɓɓe goo jaɓanta lan ɗum ɗon, kono ko miijo an gonno. Haray miɗo tanƴini ko ɗo wonɗen e hattude fii ko yowondiri e géopolitique e nder ɗo jonde. Ko piiji ɗi haanɗen faaminde ɗum yimɓe men ɓen. Ka haala maɓɓe, ka pular maɓɓe. Wowlugol pular holla a faama, holla a jannga. Holla a jannga. Ko ɗum yalteten e mum. Ɗum ko ɓe ɓiƴi en. Ko wi'etee ganndal, ko sa wowli e anglais, ko sa wowli e français, ko sa wowli e arabu. Ko ɗum jamaa on yaltata e mum. Ɓe annda ko hitti, ko faamu. Hinaa haala wowletee kaka. Ko ɗum jamaa men on haani faamineede. Seede e innugol ko so wowli français, yimɓe ɓen inna hiɗon janngi. Ma anglais. Ko wowlata kon, si yimɓe ɓen duuɓi aroyi, ɓe senndindira e faamude mo faamata. Donc, haray musiɓɓe jaɓon ko wonɗon kon. Si on tawi goɗɗo no wowla kisi, ma tooma, hino hitti jente mo. He goɗɗo no ina lan ou bien arabe aussi. Mi wowli arabe. Si on tawi goɗɗo hino wowla sooso, si yewtorde no wondi e haqiiqa jente mo. Si goɗɗo no wowlande on mono mana e anglais, wota on bonnu tammu. Ko ɗum woni en faljinde. Yimɓe buy hannde no yaltude ɗo, sukaaɓe men ma hay inneteeɓe ko intellectuel. Ko haa yewtida e maɓɓe annda fus alaa ka hoore maɓɓe. Si feƴƴi mooji français ɗi ɓe wowlata ɗi. Afrique ɓe holli en wondema wowlugol français ma anglais ko margol haqqil. Hina obligatoire. Hiɗa waawi wonde wolde français, tu restes un idiot, un con. Hiɗa waawi wolde français laaɓunde, hara ko a komo. Hiɗa waawi wolde pular kisi sooso, hara hiɗa mari hakkil. Ko ɗum mi falno e annditinde yimɓe ɓen. Ɗiɗo piiji ko e wallito yimɓe men ɓen. Jannguɗo technologie, yo o sensibilise technologie. Jannguɗo e mathématique, yo o sensibilise. Jannguɗo médecine, ganndal ñawndigal, yo o aru o yewta yimɓe ɓen pular, maninka, sooso, o faamina ɓe. Jannguɗo diina, ko waawɗo arabu o, aru faamina yimɓe ɓen ka haala maɓɓe. Yimɓe ɓen ko ɓe innata kon hiɗa janngi fii a wolni ɓe ko ɓe nanata, waɗatama ganndo. Hein? Ko haray ko ɗum ɗon mi yetto on ko en ɓeydu wakkilagol. Hinaa kadi ya hulu jonnugol miijooji ma ɗin. Ma ka internet ɗo ɓen tan, o kaari yennete ma ɗuma. Min yennoowo ittata lan ka réseaux sociaux ɗo. O waawde faamude. Yimɓe no waali ka qaburuuji hannde. Haa hannde ɓe tawanooka e aduna internet. Hiɓe yenneede. No woodi yimɓe wonaaɓe yenneede ka réseaux sociaux ji ɗo hannde. No woodi ara ɓe ɗo yenna goɗɗo neene makko e ben makko e maama soro makko. Hara maama soro makko tawanooka yahugol ka lewru, haa hannde ɓe nanaano goɗɗo yehi ka lewru. Hiɓe waali ka, hiɓe yenneede. Ko e ɗum hulanta yenneede. Goɗɗo yiyata ma sa wowli mi yennete. Negoy. Ko yo on waɗu ko miiji ɗo, ko yo on suusu miijooji mon ɗin aron tawon ka yimɓe ɓe woni ɗon. Hara o wonda e mawnintinaare. E wi'ugol ko onon tun anndi, wota on hulu. Wota on hulu yewtugol miijooji mon ɗin. Wota yennoowo kadi fankin on. Ma no min si mi arii ton, haray mi watte ma e place ma. Wota on hulu ɗum. Ko ɗum no mi miini. Ko ɗum kadi mi woni lan addude ɗo. E ka réseaux sociaux ji ɗo, hino wayi wano sonsoliwi. Ko hen ɗum waɗɗa sonsoliwi si ngi ŋate, hay huunde a waɗaaki. Ko noone, ko jikku makki. Ko honɗum waɗuɗa ɓe yennayɓe ma ka commentaire ji? Hay fus a waɗaɗo, ko jikku maɓɓe yennugol. Ko an non andi sa a egge ka suudu ma, sabu sonsoli. A waawi faamude? En woni e saa'i ka yimɓe ɓen ƴetti, sa yiiraama jikku moƴƴo ko fanɗi wo. Hannde kadi ko ya maapo. O aduna mo wonɗen ɗo hannde. Si goɗɗo wonni neɗɗo, fuyante. O hula fus. Kono si ɓe anndirima ɗo tun yarugol ndiyan laaɓuɗam, haray fof hino sabbi ka ɓe yiratama ndiyan tuunduɗam ɓe yalta. Ko sabuna kamɓe ɗiɗi ɓe anndi ɓe tuuni. O waawde faamude? Donc, réseaux sociaux jara mi toroto yimɓe ɓe, ɓe yaafuye, mi ƴaway ɗo e live ji. Mi jonna miijooji an, woɓɓe ƴaway ɗon jaabolan ko metti, woɓɓe no gasa yennelan e nder mum, ma ɗuma, kono min ko mi inni, ko ɗin ɗon piiji ɓuri fanɗude e deƴƴugol, heɓen ko wonɗen kon heɓude nini. Yejjiten teddule men, seeneɗo, senteɗo, ko yimɓe ɓe waɗanta en, fiye en tawtuɓe e miijooji maɓɓe ɗi, ɗi nafata en. Wonen ko wonɗen kon wowle miijooji men ɗi, hay si ɓe yenna en. Yiltere paɗe mara nafa. Mawnintinaare kadi mara nafa. Ko yonti wonu hakkunde ɗon. Aray, mi salmini on, mi arta ɗo jooni minute gooto, mi ƴetta woɓɓe mo. Onon ka Facebook, mi arta e jooni.